Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawɗo, toowɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, waɗɗo en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, waɗi en julɓe, waɗi en jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moƴƴori e meɗen neemaaji heewuɗi, ɗi tawata limugol anndataa ittiri muuɗum. Hiɗen qirroo ko kanko woni Allah gooto reweteeɗo, tawa si rewaama nafay rewɗo on, si rewaaka lorray mo rewaali on. Hiɗen seedano Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wonde ko Allahu neli mo, o neliri mo giggol e hoolaare. Hiɗen seedo o yottino nelal ngal, o laaɓani mofte ɗen, o janfaaki. Yo Allah yoɓ mo ko ɓuri moƴƴude ko o yoɓunoo nelaaɓe ɓen fof e ɓe o nelnoo ɓen e muuɗum. Yo Allahu juulu e makko, juula e sahaabaaɓe ɓen fof, juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, Allah tawa hara kan diina jokkuɗen. Allahumma amin. Haray o suddiiɗo ɗo, lanndal makko ngal ko huunde jaaliinde fewndo ɗo ka meɗen, tentinii ka musidal. Ɗum woni gorko e ɓeyngu muuɗum haɓugol, wonde hara gorko on jonnitaali sonnaajo on seera, o yaha ka mawɓe makko ɓen, imma hara ko anngal danke, wano oo ɗoo sonnaajo sifori ni, ma hara ko e hawre hoy tun. Si wonii neeɓii, neeɓii, mawɓe inna min joɗɗinii edda. Si ɓe wii ɓe joɗɗinii edda, kamɓe on, edda mo ɓe eɓɓi on, si tawii o timmii, ɓe innay kamɓe lebbi 3. Haray si goɗɗo goo arii, ɓe okkay. Nden dewle waɗɗe sifa ɗum no ɗuuɗi. Ɗo haray ko ella gasirtaano. Kono e nder konngol ko o yewti kon, ɓay o wii moodi makko alaa mo liɓande dépense, dankaaki, fayda, tefa, yeyna. O wii o tortike hoore makko sabu ɗum. Ko o wi'uno ɗon, si naara konngol fuuti mo, o inni moodi makko wii awa newni. Si tawii ko non, debbo on tortike hoore muuɗum sabu anngal danke. Gorko on wii awa mi newni, ani debbo on inna jonnitan hoore an, awa jonnitan hoore an ɓay a dépensataa lan. O inna awa mi newni. Ɗo haray woni accitande. Si debbo on immike ɗon, o arii Konaakiri ga e misal, no kanko no o wiiri ni, mawɓe ɓen e moodi makko yiitidii ton, moodi makko ninsiti, awa tortike inni jooni haray yo artu. Ɗum ɗo wattata hankadi anngal liɓugol dépense. Si tawii edda on hari timmaali, ɓay ɗo ka gorko on wi'uno awa mi newnii ɗon, si tawii ko non woniri, konngol ngol fuutaaki ɓe, haray woni accitande ɗon e ɗon debbo on, haray o naatii edda. No jeyaa e faljireeji meɗen, ma faljireeji woɓɓe e meɗen, sikkayɓe edda ko yo halde fottee, joɗɗinee ɓaawo gorko on acciti. Gorko on no waawi accitugol wona lewru, innde jooni awa, jooni awa naa demo non edda. Naa non. Edda wonaa wondema ko haldi fotti. Ka gorko on onti hunnduko muuɗum inni jonnitii ɓeyngu mum wo, haray debbo on ɗon e ɗon o naati edda. Kadi no jeyaa e faljereeji ɗin, sikkugol ko si tawii gorko on yahii hollitoyii esiraaɓe muuɗum, awa to haray geɗal mooɗon mo okkon ɗon mi on, mi jonnitii on mo. Maa waɗa haɓɓere goro. Ɗum ɗon fow naa ɗum. Hay si ko hakkunde gorko on tun e ɓeyngu muuɗum, maa hakkunde gorko on tun e Alla, o inni min ɓeyngu an kaariijo mi jonnitii mo nani. Hay si ko nder suudu hara mo sokkitii nder ton kanko tun, haray ka sariya kontaama ko accitande, ɗum ɗon jaɓaama. Jooni non, si edda on timmaali, edda on, si tawii sonnaajo on ko yi'ayɗo ƴiiƴam fiilayeeru, ko fewndiiɗo yi'ugol fiilagol, ɗo haray edda on naa lebbi kontirtee. Ko ƴiiƴam laabi tati. Woɓɓe wi'i laaɓe ɗen laabi tati. Kono ko ɓura jiccinde kon ko ƴiiƴe ɗen laabi tati. Worde ka moodi makko wi'i jonnitii mo ɗon. Si o yi'oyi ɗon ƴiiƴam, o laaɓi, ɗum ɗon wi'ee goo. O yi'a ƴiiƴam, o laaɓa, wona ɗiɗi. O yi'a ƴiiƴam, ka o laaɓoyi ɗon wo haray edda on timmi. Si ko hakkunde ɗon, ado ƴiiƴam tamman ɗan, debbo on laaɓugol e majjam, Moodi makko noddi mo, jeejiti mo, o wi awa, o jaɓi. Moodi makko inna jooni ko mi faala min mi hara mi artiriima. Min ko mi wiino mi accitiima kon, ma mi newni ko tortiɗa hoore ma kon, ko seytaane non. Ɗum ɗon hannde kadi wattata, maanaa ko artirgol ngol non, jeejugol ko artirgol. Ɗo haray dewgal ngal no waawi moƴƴutude. Si tawi ko laawol aranol ma laawol ɗimmol himo accita mo. Ɗo haray debbo on no waawi yahude hatonjina hiɓe huma dewgal hannde kadi. Kono yo ɓe waɗu seede. Ɓe an, gorko on in ha, mi accitii ɓeyngu an gootal nani, kono mi moƴƴintinni, mi artirii mo. Yo anndu non, accita artira on ko nde wootere pet luttani mo. Ka o accitoy mo ɗon, o artiri mo. So o accitoy mo ɗon tan mum, haray ɓe du'ondiri, o waawataa mo artirde, so natuma goɗɗo goo jomboy mo, acciti mo, ma maayi acci mo. Haray ko ɗum ɗo, si tawi no woni edda on hari timmi, sonnaajo on yi'i ƴiiƴan laabi tati, o laaɓi ka tamma. Si moodi makko niisitoy inne, awa jooni haray, miɗo faalaa yo moƴƴintinno, mi faalaa ya artu. Haray mi artiriima ɗo, hannde kadi mi wattataa ko mi wannoo kon, anngal dépensegol ma. Ɗo haray hakkunde maɓɓe tun gasata. Haray ko bee dewgal ngal, ngal moƴƴintinne no ngal gerdano non law. Ɗum ko toragol gasa ɓe okkitirde ɓe, ɓe okka mo, teŋe waɗee seede, ɓe waɗee dewgal ngal, ngal du'e. Haray ko ɗum woni toon. Wa billahi tawfiq. Jazakumullah khair. 623 62 62 63. Naam. Wa aleykum salam. Woɗɗite radio on, Ceerno. Alhamdulillah, ko on ɓe on to wonɗon? Naam, ko toli mo. Naam, mi hittine seeɗa, yimɓe buy no rangi ɓaawo mon, haray men torike on yawnagol seeɗa. Naam, meɗen ƴenti on, Sherif. Est-ce que mo waawi jeheede ka baabe makko en? Naam, Sherif, ko. Naam, Cheikh Mahamad Sherif, ɓiɗɗo heɓiraaɗo ni, alaa baaba. Alaa ka wi'ee, ɓay ko ni tun o heɓira. Alaa ka wi'ee si o jeyre ka baaba en makko. O alaa baaba ka sharia. Mo mari baaba ka heɓegol ni tun, wano mummunteeji ɗin heɓirta non. Kono wi'gol ko baaba makko ni ka sharia tawa, haqqeeji no woodi hakkunde maɓɓe, ko wonta hakkunde baaba e ɓiɗɗo kon, kanko on o mara. Kanko non, naa kanko bonni, ko neene makko e heɓinɗo neene makko on, ko ɓe waɗi bone on. Kanko, si o rewi Allah, hatta o naata aljanna. Si o ƴami, si ko gorko, himo haana okkeede, si tawi mo feewi, mo jogii jikku moƴƴo. Kono non, ko wi'etee baaba kon, kanko ɗum ɗon ka sharia o mara. Kanko ko dewol ngol tun o mari, o mara gorol. Heɓinɗo neene makko on kontataake ko baaba makko ka sharia fes. Hay huunde haqqe alaa hakkunde maɓɓe kadi. Ko watta haa tawa gorko heɓay wi'ay o ɓiɗɗo ɗo ko min jeyi o. O bake e makko, o askintinne e makko. Haqqeeji wona hakkunde maɓɓe, ko si tawi ado o heɓude ɓiɗɗo on dewgal humaama hakkunde makko e sonnaajo. Ko ɗum ɗon watta baaba on, ko baabiraawo on jeya ɓiɗɗo on, ɓiɗɗo on heɓa gorol. Si naa ɗum, si ko nii tun ɓe fottiri, ɓe waɗi muraadu bondu haa ɓiɗɗo heɓi, no waawi wa daabeeji ɗin non. Si tawi ya mari ngaari nagge, goɗɗo no mari nagge reye, si ɗi fotti ɗon, ɗi hunti haaju majji, e ñalahun heɓike ɗon, ko hombo jeyi ñalahun kun? Wonaa jeyɗo ngaari ndin o jeyi ñalahun kun de, ko jeyɗo rewe ngen, ko on jeyi ñalahun kun ka. Idan ko non kadi si tawi gorko e debbo ɓe fottiri ni tun ɓiɗɗo futti, to haray ko jeyɓe jiwo on ɓen, ko ɓen jeyi ɓiɗɗo on, ɓiɗɗo on mara gorol, mara baaba few. Ɗen anndi no heewi enen ɓe nattay. Ɓe na mi nattay mo, mi nattay mo ka baaba makko, nattay mo ka heɓinɗo mo on. On ka sharia o kontaaka ko o baaba few. O mara haqqe hettugol ɓiɗɗo on, o mara haqqe ne'ugol ɓiɗɗo on few. Allahumma sina hara ko wano yimɓe yarata ka leyɗe heeferɓe, ɓe heɓinoya ton jiwɓe heeferɓe kadi. Ɗon haray hiɓe haani hettugol ɓiɗɗo on, fii wota ɓiɗɗo on naatu kadi e diina neene muɗum, wonta kadi keefeero, on tigi hara ɗuɗɗinanii e keeferaagal ngal yimɓe. Si boneeji arii, ko ɓurɗo fanɗude on ƴettete ɗon, yo ƴettu mo, o ne'a mo, Kono noon yo anndu wona o baaba makko ka sharia, haqqeeji alaa toon, yo ne'ir mo tun neɗɗankeyaagal e fii wota o jokku neene makko ka diina muuɗum. Wa billahi tawfiq. Naam, haray wonɓe ndaarden ka YouTube, Ceerno Ramadan Diallo, assalamu aleykum. Haray hino newo, ko noon Lislaam o wi'u si tawi jombindirɓe ɗiɗo, aaden e ɓeyngu mum ɓe faalaama accugol ɗon heɓugol ɓiɗɗo wano e nder duuɓi 2, si tawi hino newo. Waɗgol planification familiale. Naam. Yani, darnugol taw jiidi ndin no newo e hoore condition ji, e hoore shartiji. Yo taw hara kadi wona mulugol few. Kalugol jiidi ndin fes, inna jooni ɓe ɓiɓɓe heɓuɗen ɗo, ɓee ɗo gaynani en. Hannde kadi, tawi nanngugol heɓugol ɓiɓɓe buy, yo reeni hannde alhaali on no sattiri. Kanu ɗo, fii dépensugol ɓiɗɗo, janngingol mo, ñawndugol mo, no satti. Jooni en heɓi ɗo ɓiɓɓe tato, nayo, jooni acciren ni, areten few. Ɗum ɗo dagaaki. Ko waɗi no lunndi ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam yamiri kon, ko ɗaɓɓiri en kon. Nelaaɗo maaki, "Tazawwaju alwaduda alwaluda, fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama, aw mubahin bikumul umama yawmal qiyama." Nelaaɗo maaki, onon worɓe mofte an, ɗe jombe sonnaaɓe ɓe tawata ɓeeɗo no tanƴina ko yiɗayɓe moodi mum moƴƴi, ko jiidotooɓe buy, jiidoɗon bus kadi, sabu ko onon mi ɗuɗɗinorta, mi holla moftaari luttuɗi ɗin, min miɗo jogii jama, miɗo jogii population, miɗo jogii électorat. Ay, ɓurɗo ma yimɓe wo, tigi tigi on haray o ɓuriima goy. Haray ɗum ɗo no luutondiri wiigo jooni acciri ni tawi ɗuɗɗin. Kadi ko hollugol wonde haray fayda gomɗina koddori Allah wonde ko Allah arsikata. Allah wi, "Wala taqtulu awladakum khashyata imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum." Nokku goo o wi, "Wala taqtulu awladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum." Ta en war ɓiɓɓe ɓen kulol baasal. O wi to ko menen arsikata ɓiɓɓe ɓen, ko menen arsikata on onon kadi mawɓe ɓiɓɓe ɓen. To o wi, wota on war ɓiɓɓe ɓen sabu baasal, ko menen arsikata on onon mawɓe ɓiɓɓe ɓen, ko menen arsikata ɓiɓɓe ɓen kadi. Ɗo haray aretugol ngol few, ɗum ɗum dagaaki. Si tawi noon ko woɗɗindirgol, wano e nder duuɓi 2, tawi sonnaajo on o jiidike, o tampi, ɓiɓɓe ɓen sukki, no dagoo, kono noon yo taw hara ko ɓe darnirta yiide ndin kon, hara lorrata cellal debbo on. Ɗum noon ko heewi kon, ko wona e waɗeede kon, ko appareil ji fixeteeɗi ɗin, ko piqûreji ɗin, ko comprimé je ɗen, ko fayda fow no jogii effet bonɗo, jogii lorra ka cellal sonnaajo on. Si hewtii ɗon, sinda waɗugol poore on koy, sinda. Kono noon, si tawi docteur ɓe ɓen, annduɓe fii mum ɓen, kippuɓe fii mum ɓen, si tawi ɓee ɗo ɓe tindini on tigi, on tigi waɗa, tawata lorrata cellal debbo on, haray no dagii e nder dumunne de sonnaajo on fowto, on tumaati kadi ɓe fuɗɗitoyo. Wa billahi tawfiq. Naam, jazakumullahu khairan. Allo? Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On jaaraama, Salaam Koyta. Ndala toon, ɗon e jam, ko homɓe on to ɗum ɗon? Jam, jam. Naam, ko naam. Ko fii o seedagol o ley sonnaajo mum. Ko so woni seedaaɓe woni laabi tati, a jippino laabi tati. E woni nder adila on debbo on o yaataama, tigi ko yaata ɓe o wona tawgam kama. O haɓɓitike o yaata, a jippimo o yo ronki ada ceede makko o dartike ma, wonda ma o yaata. A ronki makko o darti ɗon e kanko e tawi. Ɗum ɗo kono men makko yaata e ko darti ko ɗum ɗon. Awa, on jaaraama. Jaaraama. Si tawi gorko acciti ɓeyngu muɗum accitalle tati, laabi tati, haray on ɗon debbo dagitantaako mo ka ɓe wonda hannde kadi woɗugol mo ɓeyngu, haa tuma gorko goo njomboyi on sonnaajo, maayi acci mo, o heeni, o ƴamitoya ma, o acciti mo. Tawa kadi wonaa ko haldana, wonaa kuuju'aaɗo. Njombitanan o seeɗa wonɗon, seeɗa accitaa mo fii no mi hettira mo, harnaa ɗum. Jooni noon, si wonii alhaali no oɗo sifori ni, sonnaaɓe goo no woodi haɓɓitotooɓe yaltataa ka galle moodi muɗum few. Hay si naa accitanɗe tati, on tigi accita mo laawi nde wootere ma laawi ɗiɗi, wona haa edda timma, hara ɓe moƴƴintinnaali. Jooni noon, debbo on inna min ɓay miɗo jiidi, ɓee ɓiɓɓe ɗoo mi naɓa ɓe honto, mi yaltataa ɗoo few. Ma ɓe inna min, hee, Fewndo ko jombataami, hari a mara hay kunna on ka lingi fuuto. A marano hay hunde. Ko enen yangori ɗo haa heɓuɗa ko heɓuɗa ɗo ko. Jooni noon accitaami ɓaawo a heɓi étage ji, a heɓi otooje, mi yahata few, ɗum na goonga, ko fenaande. A heɓi ngal marsata. Ko heewi kon debbo on o wurta e ɓiɓɓe ɓen, e baaba ɓiɓɓe ɓen. To yi, o yi nena baaba moɗon yiɗa en. Ɓay ɓe yiɗala hay ɓe yiɗama. Ko ɓe heɓi ɗo ko so accaniɓe ɗum, awa ko ni ɓiɓɓe ɓe darto waɗa ben mum baaba gooto. Ɗum no sifa ɗin kaaji no woodi moƴƴi non. Ɗo si hewti noon, si jokkere ɗan nde gaynaali laamu ko ɗum waɗanna. Ɗo haray, si tawi musidde ɗen gaynaali, musidal gorko on e musidal sonnaajo on, ko ɓen haani jooɗaade ɓe yeeto sonnaajo on, hey, lislaamu on ko yamiri, ko yo sonnaajo wonu ka moodi mum, fanni dewgal ngal no hakkunde maɓɓe. Si dewgal lanni hakkunde maɓɓe, gorko on accitiimo, timmi laabi tati, ko yo mooɓu o hoota ka o iwruno ton, ka gorol makko, ka mawɓe makko ɓen, ka waliyuɓe makko ɓen. Fii mo jiidi, aray ko ɓiɓɓe ɓen wonta hakkunde maɓɓe. Ɓiɓɓe ɓen, ne'ugol ɓiɓɓe ɓen, dankooɓe, dépense ɓe, waɗana ɓe ko ɓe haani waɗande kon fuu, fodde taaga ko ben maɓɓe ɗum fawi. Kono sonnaajo on, dépense makko e piiji ɗin fof fawike moodi makko wo, si tawi himo ka dewgal, har dewgal no hakkunde maɓɓe. Ɓay ko gagnant gagnant, ko coggu dépense on e koltungu, e hoɗingol mo ngol, e ñawndugol mo ngol, e dankagol yiɗa ɗum ɗon fof ko coggu. E sonnaajo on kadi honɗum ittata? Ko ittata ko ɗoftagol mo, newna o dakmito e makko. Jooni noon gasata, ɗum ɗon gasata. Jooni wonaa yo tampere nde wontir senngo wooto tun. Haray o sonnaajo ɗo ko haanuɗo iwde ka galle ɗo few. Ko waɗi jooni woni hakkunde gorko janano e debbo janano. O duwaaka yiide e makko hannde kadi hay huunde si wonaa beru ko o waawi, ko o yi'ata kon e rewɓe wonɓe ka taraw ɓen. O anndi ɗum haray ɓe wondugol ɗon haray ɓe laafi. Kono noon ɗon ko musidal ngal, si musidal ngal ronki few, haray ko laamu ngun heddi, ko ɗum laamu waɗana, ko si tawi jokkere ɗan gaynaani. Wa billahi tawfiq. Naam, haray Mouhammad Yero Ba Kouré landi, assalamu aleykum. Haray ko honno marɗon ko wasiyo ɗon men, menen, ndaray ɓe série ji, filmuji e fewndo suumaye ɗo? Ɗi série ji, ɗi filmuji, e peseji, e ko wa'itata wano noon, ɗiɗo ko bonnayɗi tan goɗɗo. Yiɗi waɗi pecce ɗiɗi. No woodi harmuɗi few, no woodi añaaɗi. Tawoji ko woni nder ton kon, ko yi'ete ton kon, ko yaltita ton kon, ko harmi, ɗum haray ndaarugol ɗi hino harmi. Si tawi ka worɓe e rewɓe lunnondirta, ka ɓe fijidata, ka beere yarete, ka amete, e musique ka watte, si tawi ɗum no e nder série on, ɗum ɗon haray dagaaki ndaara ɗum, no harmani julɗo ka o ndaara ɗum. Ko tawata dagaaki ka waɗa a julɗo, dagaaki ka ndaara yimɓe no waɗa kadi. Ko waɗi ko ndaarugol yimɓe ɓen ko watta ɗum kon, bano Adama ko ñembindire ɗum ko ɓuri heewude ko. Ko ɗum watta haa on tigan kadi inna, "Ah, jaka du." No gasa kanko mawɗo on, debbo on ma, e modibbo on. Fii o yii jooni hiɓe waɗa ɗin boneeji, hiɓe yara beere, hiɓe ama, hiɓe lunnondira, hiɓe waɗa zina. No gasa kamɓe ɓernde maɓɓe immataako, hiɓe waɗa ɗum, maa si ɓernde maɓɓe immike, kamɓe ɓe mari ɗon ka ɓe hunta haaju maɓɓe. Kono ɓiɓɓe ɓen, si ɓiɓɓe yii ɗum, no gasa ɗum ɗon wona ka, lutta ka ɓerɗe maɓɓe ɗon, ɓe maandito ɗum, ɓe ekkito, ɓe wowta. En anndi ɗi écran ji, ɗi filmuji porno e ko wayi wa ɗum, ɗi addani en tanaaji albala'uji moolanaaɗi. Si tawi almuhim, si ko ndaarete ka filmu, ko yaltata ton kon, ko harmi waɗugol, haray dagaaki ndaarugol. Si tawi ko woni ton kon wonaa ko harmi, ɗuuɗaa noon, ɓay ɗi série ji ɓurɗi wiyeteeɗi no loota haa laaɓi ɗin, a taway fayda haray no nder ton objectif fii tournugol filmu on, ko imma hollugol ɓe siinayaagal moƴƴa, waɗa tana, holla nambaraaji, ko siinayaagal wondi. Ɗum ɗon ko dartagol sariya Allah on tan. Maa ɗum hollugol debbo murtida e gorko janano, ɓe eto haa ɓe wara moodi makko. Sifa ɗum. Maa e debbo on eto haa wara mawɓe moodi mum ɓe fii jawdi. Sifa, en tout cas, haray jam fawno. No woodi ko ɓe eɓɓani. Ko mbuuɗi buy financete fii tournugol film. Haray no woodi ko ɓe eɓɓani toon ko heewi kon, ɓay ko ayɓe l'islam woni e waɗde ɗum, ko ɓuri ɗuuɗude kon. Haray tana julɗo no soomi nder toon. Ko imma hara mo yaltiti moƴƴi ma hara ko nder toon fayda na wonɗo o anndata. Si tawi noon ko sifa ɗin ɗon haray no aña ko waɗi ko bonnugol tan muɗum. Ko honɗum woni ko mi wasiyoto julɓe ɓen? Ko accugol ndaarugol ɗi few. Lontinira ɗi, goɗɗi goo no woodi waɗaaɗi sinda ɗin ɗon. Wano film Omar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Film Omar ibn Abdul Aziz. Film Almaami ɓen nayo. E film Hamza o, Ar-Risala. E waytayɗi on, ɗi no gasa wonno hay film Yusuf no sindi seeɗa. Ko woni ndaarata ko film Musa on, on ɗon film Musa on ɗon, on ɗon ko bandi ɓe tourni mo. On ɗon moƴƴa, on ɗon ko sabotugol annabaaɓe, sabotugol diinaaji, on ɗon ko moƴƴa. Kono sinda mo Yusuf on seeɗa. Sifa ɗin ɗon, filmuji wi'eteeɗi ko filmuji l'islamu ɗi bakiɗi ka l'islam, ko ɗin ɗon tanaaji ɗin ɓuri fanɗude e muɗum. Goɗɗi goo no woodi haray ɗi moƴƴi, ha. Wano hay film Hajjaj ibn Yusuf e sifa on ɗin ɗon, si tawi on be on tigi ndaara o bonna waktu makko on, haray yo bonni waktu makko on telen ɗin wooday nafooreji seeɗa ko heɓi e muɗum. Yo Allah hawru ɗin e sababu. Naam, jazakumullahu khair. Allo? Allo, naam. Naam, ko toli mo? Naam, ko homɓe? On to wonɗon? Naam. Ko toli mo? Ko haray ko piiji ɗi faala landaade. Aɗa wona juma on ɗi o wiya ko noddinaaɗo wooturu si tawi imaamu naati. Jooni noon si tawi nokkuure nde ko noddinaaɗo ɗi tati wona waɗeede. Haray aussi no haani jokkude himmo on. Naam. Ko ñemtingol. Himmo ɗum. Haray ko si tawi wonde ko furee, si no ronda, no naɓee. Naam. Ko kocce ɗo wonde yeeso kanko, ko hoore nde. Naam, on jaaraama, Mamoudou wonɓe Kona Tuge. On jaaraama, Cheikh Mahmoud. Haray landal sakkitingel ngal fuɗɗore ngal ɗon, naɓugol fure ka berɗe, rondagol fure naɓa. Mi aali ka windi wonde ko hoore nden heedata yeeso, maa ko ko'e ɗen heedata yeeso. Ɗon ko wonti yeeso o, ella alaa e muɗum. Ko wi'a yo ronde, o gundine hara na dogugol, hara liɓaaka, hara naɓire e hoore teddungal. Woni ko hoore nden heedi yeeso, woni ko'e ɗen heedi yeeso. Ɗum ɗon ella o alaa. Amma ka noddinaanduuji juma, en anndi ko ɓuri sellude kon, si almaami jooɗike ka ganngunal, ko ɓuri sellude kon, ko yo gooto sallijo gooto pet noddi. Fewndo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, e fewndo Abubakir ko lonti, e fewndo Umar ko lonti, e feccere lontal Usman, hari noddinaandu juma fof ko wooturu pet, hari noddinaandu aranuru alaa. Ko si almaami naati, ƴawi jooɗi kawre ganngunal inni, "Assalamu aleykum wa rahmatullah," sallijo immo noddina noddinaandu wooturu pet, hari ko ɗum ɗo wootuno. Fewndo Nelaaɗo fof ko noon gerda, ko noon juma juulira. Fewndo Abubakir kadi fof ko noon juma juulira. Fewndo Umaru men, feccere lontal Usmaani ngal kadi ko noon. Usmaani wattanoyi fondo ɓay, saare nde yaaji, yimɓe ɓen ɗuuɗi, o wattani o tawi jooni yimɓe watti leetugol. Fayda buy aray, hara almaami naatino. O yamiri sallijo on, o inni si ɓattike ka juma on fewndoto, yo yahu ka hakkunde marché, o noddina ton. Ɓe inni adhanu tanbih, noddinaandu findingol. Noddinire non, wowtiri non. Si noddinaama ɗon, annde ha. Annde, annde, awa, ɓattike goy, ɓattike, juma on. Noddinira non haa ndu arti ka juulirde, wi'e jooni noddinaandu aranuru. Kono ko ɗin noddinaanduuji ɗiɗi ɗon tun, ko ɗin ɗon woni ko anndanoo fewndo maɓɓe, ko ɗii ɗoo lislaamu anndi. Enen non, wi'eteeɓe ko Maalikiyankooɓe, en noddina noddinaanduuji tati. Ɓe wi'i ko Imam Malik, wo Imam Malik no wi'i, ɓay Nelaaɗo no manno salliiɓe tato, ko yo noddine noddinaanduuji tati. Kono Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no manno salliiɓe ɓuri tato. Yalli wongo salliiɓe ɓen tato, ɗum no haray waɗɗini wonde haray ko yo ɓe fof yo ɓe noddin nde wootere. Wonaa non. Kono, wonaa wonde ma bonnay juma on. Si noddinaama laabi tati, bonnataa juma on. Jooni non, ɓay bonnataa juma on, Nelaaɗo maaki, "Idha sami'tumul mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqulu." Si on nanii noddinoowo no noddina, wi'ee sifa ko o wi'ata kon. Idan a ñembay ɓe tato non. A ñembay ɓe tato non. Si tawi arno on noddini, jokkutumo ha o gayna juula Nelaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, waɗa du'a on. Noddinu ɗimmo on kadi jokkitamo ha gayna, tammo on kadi wano noon. Aray sabu hundugol o hadisi ɗo, wa billahi tawfiq. Naam, aray, naam, ko toli mo? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, Alpha Oumar Sow, Bani Daram. On jarama, mi salmini on, mono woɓɓe wallitaade, anna Allah on humpito woni e radio moƴƴere ɗi fof. Karama koye men ɓen ɗon, yo Allah ɓe joddi aljanna. Allahumma amin. Haray landal am ɗon hella wano lande ɗi, lande ɗa e manga ko hella maɓɓi wano hella e o taƴondirgol. Donc, ni haray no woodi haa ka wonɗo ni e nduleru tedduɗo ɗaɗa no woodi ni wonɓe tawata ara ɓe inni ɓe ɗa. Taƴondirgol ngol hella ka, diina ko on ɗum, diina ka siriri muɗum. Naam. Siriri ɗum, hella ka calligagol ɗa kadi. No woodi waɗuɓe fondo mum on tawata mo itti henndu haray ma yaha takkitoyo, si salli ko salligi on ɗum gaynata. Haray noon kay ɓuri haray ko waɗirta ɗum ko anngal saltaade, haray ko yon ɓeydi ɓen janngon men, ɓen no lande si tawi faamike ko kañum ni. On jarama. Kadi haray hannde ko jolɓeeɗi. Ɗum ko noon ko windandiɓe ɗum ɗo. Awa, on nganndi dina on woni muraadu ɗum. Inchallah, on juumi kam mutoto. Ay, Fii taƴondirgol. Taƴondirgol ngol, sikke alaa julɓe ɓe fop no anndi. Hay ɓe janngaaɓe no anndi taƴondirgol moƴƴa. Ko hawni kon, goɗɗo annday huunde moƴƴa, o tewo o waɗana. Haɗaama o inna misali. Haram, ayna, ene no moƴƴi. Moƴƴa kon non, min ko waɗinmi kon. Kon non, ko on waɗinmi kon. Ay, moƴƴa kon non. Ɗum ɗo ko ella. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum khiyaratu min amrihim. Handana julɗo gorko, ma julɗo suddiɗo. Handana ɓe fodda nde Allah e Nelaɗo ñaawata huunde, on tigi inna haa mi ndaara. Allah wiya ɗum ɗo no harmi, Nelaɗo wiya ɗum no harmi, on tigi inna haa awa ɗo kono haray o. Ko haani kon julɗo on si o wi'aama ɗum ɗo dey, Allah yiɗa ɗum, Nelaɗo yiɗa ɗum, ko wi'i, "A, mi acci, hari mi anndaano." Taƴondirgol ngol dagaaki ka julɗo taƴo siɗɗo muɗum julɗo feƴƴina balɗe tati. Himo newnana e nder balɗe tati. Si tawi on tigi waɗi makko metti, a tanƴinike ko sa taƴike mo o accata, taƴa mo e nder balɗe tati. Si nafaali, terto, hiwro. Hiwrangol no waɗɗi. Julɓe fotti yo ɓe hiwrondir. Si ɓe lutti taƴondirgol ɗon, no woodi yo ɓe dewe maɓɓe ɗen jaɓataake. Min ya Allah min ka windi. Ko woni malaikaaɓe arooɓe du'anoo julɓe ɓen. Yo Allah, toro yo Allah yaafo julɓe ɓen. Allah malnu ɓe, Allah naadu ɓe aljanna. Ɓen ɗon ɓe du'antaako ɓe few. Allah inna acce ɓen ɗon ɗon taw haa ɓe no gasa ɓe moƴƴintinna. Habbe. Kono hara ɓe habbi ɓe ɗon goy. Fannin ɓe moƴƴintinnaali malaikaajo wi'ata, "Awa, ay kaari yo Allah yaafo ma." E mbale ɗen foddi e o du'a ɓe malaikaaɓe. Sabuna ko handuɗen e yaafede kon no ɗuuɗi, ko bonnuɗen kon no ɗuuɗi. Tamo e to ɗum ɗon laawa on tigi. Haray julɓe ɓe yo ɓe watta yila moƴƴi. A fottugol e on tigi hiwroɗaama, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi." Tana laato ɗum ɗon lorrotama e huunde. Huwondiral ngal yeeso ton, si tawi huwondiral ngal gasta hakkunde moɗon, ɗum terte mo, ɗum wi'aaka be huwondiron, be jillindiron jawdi, be naɓidon, be nafindiron, ɗum ɗon ko onon anndi. Ko si tawi haqqillaaji mon ɗi feppi e waɗo, sina ɗum. Kono hiwronde ngal, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi," ɗum ɗum ko huunde waɗɗiide. Mo waɗaali, haray o yeddi Allah e Nelaaɗo. Ɓe o tawoyay ɗum. Landal ɗimmal ngal, mo itti hen, salligi ke itti hendu. Fow no fottani, karama koɓɓe, fow no fottani wonde ittugol hendu ɗum bonnay salligi. Ɓay, shukiya ila nabi sallallahu alaihi wasallam ar-rajulu yajidu fi batnihi shay'an. Faqala sallallahu alaihi wasallam, "La yansarif hatta yasma sawtan aw yajida rihan." Gorko goo himo joginoo annde ma paare, si mo juulude, reedu makko ndun waɗay guru gara, guru gara haa o jiɓo, est-ce que goɗɗum yalti e makko ka yaltaali? Hendu yalti ka hendu yaltaali? O neli O wullitoyi ka Nelaaɗo, ko lanndanoo mo Nelaaɗo. Nelaaɗo maaki, "Oo ɗoo, wota o accutu dey julde nde. Fii o ɗum waɗi, reedu ndun memminike, guruguru nike, haa o nana hito, maa luuɓa mo." Ɗo haray woni pellet. No waawi yaltude hara hito waɗaali, luuɓaali, kono hara joomum no felliti, yalti. Ɗo Nelaaɗo ko o wattu maandeeji hollayɗi pellet ɗin, kono no waawi pellet heɓo kadi hara naa ɗin ɗon. Si on tigi a itti henndu pellet, salligi makko on haray boni. Kono fii yo salligo salligi ɗimmo, naa pe o yaha o takkitoyo o loota. Ɗum henndu accataa e huunde ton. O loota honɗum? Henndu rewi fii feƴƴi. Huunde moddaali ɗon. Koko moddi lootete. Idan haray ɗum ɗon ko tanattu'un fi ddin aw jahlun. Ko imma ko sattingol luggina e diina muɗum, fawa hoore mum ko fawaaka, maa ko majjere, ko anngal anndugol. Idan waɗanooɓe ɗum ɓen fof, wota ɓe waɗu hannde kadi. Fii on tigi itti henndu, taw yawka hurgo de, yo ƴettu satalde o salligo. Haala lanni. Ko hurgo njano ngo, maa hurgo tosoko ngo, ko ɗum ɗon accata batte, ko ɗum lootete. Mi torike Allah, Allah faami en diina ka. Allahumma amin. Asi Jamila Balde wonɓe ndaarde en, ɓe, "Assalamu aleykum, docteur. Haray suumaye feƴƴuɗo mi waawaano hoorude ɓaawo lan nawni, mi waawaali kadi yoɓude, haray ko honɗum mi watta?" Torike Allah yo Allahu ndikkina julɓe ɓen, nawnuɓe ɓen fuu. Haray si neɗɗo no nawni, tawi o waawataa naɓudude korka kan e nawnaare nden, Lislaam on no newni yo taƴ. Allah wi, "Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar." Si suumaye tawdiima e nawnaare, ma a setike e nder suumaye on, tawi a waawataa naɓudugol korka kan e setoyaagal ngal, ma korka kan e nawnaare nden, haray Lislaamu yamiri ya taƴ. Si suumaye feƴƴi, a waawoyi hoorude, nawnaare nden iwi, ma setoyaagal ngal, a hewtii ka yahataa ton, ma a arti, yoɓoyaa balɗe beruɗe taƴunoɗaa ɗen. Ko ɗum ɗoo woni ko yamiraa. Jooni non, yimɓe goo buy no faljude, ɓe sikka si tawii nawnaare nden jokkondirii haa suumaye kadi hewtiti. Ɗoo ko ya ñammin jooni. Ta suumaye hikkaari ndun tawtu suumaye rowani ñawlaandu ndun. O way. Ko hombo innaa yo ñammin? Ko nawnuɗo wi'aaɗo oo ɗoo ndikkataa nawnaare nden. Fes, ɗum ɗoo miɗo faala yimɓe yo ɓe faamu ɗum ɗoo moƴƴi. Ko waɗi miɗo tampina lanndeede fii ɗum ɗoo haa feƴƴiti. Nawnuɗo wi'aaɗo oo ɗoo ndikkataa few. Ndee ɗoo nawnaare naa ndikkaynde, ndee ɗoo ko lajalnde habbii. Oo ɗoo ko yo ñammi. Tanƴinaaka wonoyay ñannde goo tawa himo waawi hoorude. Oo ɗoo ko honno luttiri hannde kadi? Ko luttiri ko rewiri ko Allah jawdi ndin, yo ñammi. Ko jelu o ñamminta? Karamokooɓe ɓen no yeddondiri, kono si o waɗii kilo nendi maaro fii ñallal, ɗum ɗon no gayna. Kilo gooto fii ñallal. Si mo faala, o etay fof ñande wootere o sendana miskinɓe ɓen. Si mo faala ñande hoora, o eta kilo, o jonna miskino. Ko ɓurani mo wo ɗum, ko newi wo. Amma nawnuɗo tanƴinaaɗo ñande goo ndikkay, wano oo ɗoo sonnaajo rowani o waawaali hoorude hikka. Si tawi hikka kadi o waawaali hoorude, kono mo tanƴinaa ko arata o waaway hoorude, maa ko artoyto, maa ɓaawo duuɓi 10, ko yo ñawlo o aggindira. Yo ñawlo. Fii suumaaji ɗin tawtindiri, ɓay tun nganto ngon no jokkondiri, na ella, na welsindaare. Ko sabu ko taƴinnoo ko rowani, ko ɗum woni accitaare haa jooni no jokki. Yo taƴu hikka kadi. Haa tuma o waaway hoorude wo, ñande o waawi hoorude wo, tawa himo maanditii non suumayeeji ɗin ko ɗi jelu. Maa balɗe ɗe o ñawli ɗen ko ɗi jelu. O yoɓira seeɗa seeɗa haa ñande o timmini, ko ɗum ɗoo woni ko wi'aa kon. E nayeejo kadi mo waawataa hoorude few, on non kadi ko yo ñammi, ɓay nayewu kan wonataa hannde himo nawyi, kono ko arata hara nayewu ngun iwi. On non kadi ko yo ñammi ñallal bee miskiino. Yo Allah hawrin en sawaab. Naam, jazakumullahu khair. 623 62 62 63. Allo? Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, ko homɓe, ko on to wonɗon? Naam, Ceerno Alim, ko toori mon. Naam, lande. Gorko yehi haa wano ɓe wona yaade clandestin ni. O yehi mo accuɗaa e sukkiiɗo, yehi haa o humpitaaka, wano duuɓi ɗiɗi jaga e wonaa ngaasa ka wowlanooma no wiyaama o maayi rew makko ɓe seedi mo. Haa ɓe wumti goɗɗo ɓe itti rewɓe ɓe. Naam. Aray ko honɗum woni ñaawoore nden ɗon so humpitaama? Naam. Ko ɗum woni lanndal. Awa. Jaaraama. Neɗɗo mo alaa ɗo yawɗo acci ɓeyngu muuɗum, no waɗi pecce pecce. No waawi tawa ka on tigi yahi ɗon, ɗon tanaaji ɗuuɗaa ɗon, naa leydi ka gere woni e waɗde, naa ka nawnaaje raaɓayɗe woni. Ɓe inna al-ghayba allati ghalibuha as-salama. Oo ɗoo ko yo ɓeynguuli ɗin habbo. Ko ɓe habbo haa tuma ɓe inni jooni ɓe waawataa muññaade hannde kadi e ɓaawo moodi maɓɓe. Maa ɗum ñaawoowo on ka justice inna jooni menen ɗoo men helii dewgal ngal sabu ittugol lorra e hoore ɓee sonnaaɓe ɗoo. On tumaati ɓe resee. Si tawii ka on tigi yaari ton, ton tanaaji no woodi, gereeji waɗi, rébellion waɗi ton, maa nawnaaji, tanaaji waɗi ton, maa bombuji fetti ton, maa sifa on ɗum tanƴinaama, maa wano o clandestin ni innama, woɓɓe bato hungo yooloyke, anndaaka fii makko few, wano oo ɗoo. Fuqahaa ɓen ɓe inni ko yo sonnaaɓe ɓen habbo duuɓi 4. Duuɓi 4, si tawii humpitaaka duuɓi 4, on tumaati haray ɓe eddino, ɓe jombe. Si tawii ɓe hatonjini e jombeede, maa ɓe heɓii ko jomba. Jooni non, sonnaajo si tawii o ewaama wonde ha moodi maa maayi, ko seteejo no o yahiino, o ewaama wonde moodi makko maayi, o heenike. O ƴawi e keyngu goɗɗo jombii mo. Tun moodi makko ari. Ma anndaama moodi makko no wuuri, moodi makko noddi, ko min kaari ni. Tawa non, miñan makko maa koto makko jombitiino ɓeyngu makko. Ɗoo haray, so artii no yeddondira, so hettay debbo on, kaa o hettay fereeji teŋe ko o wannoo kon. Ko ɓuri sellude kon, wonde o hettay sonnaajo makko on. Kono si tawii oo ɗaa jombuɗo mo, ganti mum, gorko ɗimmo on, si tawii ɓe jiidodii, ɓen ɓiɓɓe ɗon ko ɓii halalɓe. Ɓe askintinte e makko ko ɓii halalɓe, ɓii hawjuɓe. Sabu na, no foti hara nanaali tun wonde o maayi, on e ɗon wi'i, no foti wi'i habboɗen taw, habboɗen taw. Almuhim, ɗoo, ɓee sonnaaɓe ɗoo, si moodi maɓɓe artii maa moodi maɓɓe noddi, anndaama moodi maɓɓe no wuuri, haray heddike dewgal ngal, ngal bonaali. Ngal dewgal ɗimmal ɗoo, ngal ɗon boni jaka. En sikkuno ko moƴƴungal, kono jaka feeñi ko bonngal. Al khata'ul bayyinu yusahhah. Al khata'ul bayyinu khata'uhu yusahhah. Faljere feeñunde wonde ko faljere, nden ɗon ko nde moƴƴintinne. Kono non haray jombuɗo ɗimmo on, imo jogii haqqe kan kadi hettugol teŋe ko o wannoo kon, gorko on, arano on, o jonnita mo teŋe on, o hetta ɓeynguuli makko ɗin. Wa billahi tawfiq. Jallo Lamarana no windi ɗo lanndal, haray ko honɗum woni ko ñaawoore ɓe imaamuɓe wonɓe udditde juulirɗe ɗen fewndo tawde hino ton, ɓe yaade ɓe uddita ɓe juula ton? Ɓen ɗon almaami ɓe falji, ɓe anndaali tana embere tana nde nawnaare ɗo. Si ɓe anndino embere tana nde nawnaare ɗo, ko waɗi haa Makka tawi wangaaka, suudu Kaaba tawi wangataake, ko waɗaali haa hannde fayda. Waɗi haa usine ji fow dari, golleeji fow dari, avion ji dari, e ca'e ɗe tawata no heewno tew, tawi fof naati nder cuuɗi ca'e, laawi ɗin tawa no henti fen, a yi'ataa hay gooto. Ko waɗi ɗum ɗo kon, no foti an kadi ka maaɗa, an kadi rentoɗaa. Faljere ɓee ɗo almaami ɓe falju. Si tawi jooni non goɗɗo aroyi juulugol ɗon, tawi mo wondi e nde nawnaare. Nawnaare nden raaɓii non woɓɓe e ɓen wonɓe e juulde ɗon. Haray ko hon bakkaatu on, ko homɓe e homɓe senndata on bakkaatu? No jeyaa e heɓooɓe bakkaatu on ɓen, almaami uddutuɗo on, laamu ngun wi'i yo ferme. Kanko o udditi, tanaa heɓoyike ton, kanko kadi haray himo jogii ton geɓal. Ɓee ɗoo ɓe haanaa waɗde ɗum, ɓe haani fermugol juulde ɗen haa tuma Alla ittani nde nawnaare, yo Alla ittu nde hara o neeɓinaali hay seeɗa. Si tawii on tigi no wownoo juulde ka juulirɗe, waqutuuji ɗin juulida e jamaa on. Himo wownoo juulude juma. Sabu o alhaali ɗoo haɗi, Hatta on tigi windane baraji ko woni o heɓude kon. Nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam no maaki neɗɗo so tawi no waɗayno naafila, no waɗayno moƴƴiriji. Kono sabu nawnare ma sabu yaadu, no qiise ɗon ɗi ellaji. Haɗimo, Allah windanaymo ko woni o heɓude kon fuu. Hara baraji ɗi ɗuytaki ɓay Allah ko mari ko nawde ma lanne. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Allo? Naam, salamu aleykum. No laaɓi, no laaɓi. May. Goɗɗo, nene goɗɗo ma maayi. Aha. An no ala feere waɗugol mo saraka jano. Joni ko on ɗo duwa wadde fii, ko nafata, duwa on duwa wadde fii ɗum nafatamo ɗum. Naam, faamike, on jarama, on wakkilike. On jarama. Si tawi nene goto ma maayi, a heɓaali sadaka njano ko waɗanamo, no woodi ko waɗantamo nafa mo kadi. Du'anagol mo ngol. Du'a noon happaaka ko honɗum du'orante ma, ɗum wiye ko ɗum ɗo tun. A wi yo Allah yurmo mo, yo Allah yaafo mo, Allah naadu mo aljanna, Allah yewta mo bakkatuji makko ɗi, Allah jalbin qabru makko o. Gayni, Allahumma ighfir laha warhamha siko debbo, Allahumma ighfir lahu warhamhu siko gorko. Ɗum ɗon no gayna. E si tawi a mari kadi sadaka to sokun, a mari sadaka njano kono a heɓi sadaka to sokun, waɗu. Hay siko 1000 francs, 1000 francs ittuɗa, jonnuɗa miskino, andiɗa baraji o 1000 francs ɗo, a okki ne, o nena goto ma, mayɗo ma, bemma ma, yumma ma, ma koto ma, ma jaja ma, hewtay. Wiyaka sadaka tun ko be on tigi hirsa nagge. Beru wo ko on tigi heɓi. Beru hay siko bomborre, hay siko bomborre menti jonnuɗa goɗɗo, andiɗa baraji ɗum ɗo, ɓay hara no woodi, baraji no woodi. Kala ko waɗɗa e moƴƴere, baraji embere mum no woodi. A anni ke a waɗani Fatima wonɓe ma, wonɓe hikkiɓe yeeso ɓen, Allahu waɗanay ɓe baraji ɗin ɗon ka mandake maɓɓe moƴƴe, ka compte bancaire maɓɓe. Wa billahi tawfiq. Naam, allo? Allo? Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Ko toli mo? O, Ba Hamidou Fouta. Naam, Hamidou. O salminama, fodda firi ko ɗo ɗo gere. Salminama banngal. Tawande hara ino mari nawnaje. Hara noon kamɓe ɓe wawata ko yeesu. Jooni noon, ɓe yeesu ñande ɗo ñande. Kaakaji haa suuɓa e o, ima e ketande wotere. Hara e goɗɗo ɓuri moƴƴude woni ko. Ɗimmo ɗum, ko ɗum ɓe mbaɗi ko waajo jama o, tawɓe hara ɓe yeesu suuɓa yaade, ɓe tinni, ɓe wakkili rewgol Allah. Ɓe wakkili moƴƴa, kono suuɓa e yeeyi kadi ɓe murta, ko suuɓa e ɗum ɗum ɗo kala, ɓe ƴetti ɓe taka takkije. Ini hay gotal ngara ƴewde mum ɓe nana yiide. Kono si ɓe ɗiɗo kadi haray toon takkije. Landal, tammal ngal. A waytine seeɗa. Ɗo, ɗo, Naam. Jama ala waɗede. Ɗo ɓuri ɗo woni ka tan ɓe ɗiɗo. Naami ɗo ko fusto ni hakkunde fusto e geeƴo, e ulama. E ɓe ɓuri ala naafude. Non ɗo wala ɗo ɗo. Jaaru ɗo kadi. E jooɗo ko wala fi, ko woni wo haali ba, waalo naano. Ɓe matti on tan ɗo ɓicci fu e gande ɗiɗi. Ko honno yimɓe ɓe ɓe gaɗata ɗum ɗon? Salamu aleykum. Naam, faami ke Hamidou. Jooni en artoyay ɓaawo ɗen fowtaade seeɗa, kumpitti ɗin feƴƴa, arto e nder ɓaawo minute ji 3, inchallah, ɓe jaabo. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Tajwid, firgol Alquran, e bayanaji yeɗɗi, kañum ma e lande e jaabawol e goɗɗi goo ko hina ɗiɗo. Ka kibirgal Bonheur FM 101.4, feƴƴine suumaye moɗon on no haaniri. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, heɗiɓe men tedduɓe, aray ɗen jokkitade lowre men nden, inchallah. Hari Hamidou Ba ɓe noddi, ɓe landi lande tati. Aranal ngal, e yafe. Aranal ngal haray ko fii nawnuɓe, tawɓe haray ko yo etuɓen, haray ko honno ɓe etita, ko ɓe accu ha lewru ndun gasa few ɓe eta ka ko. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. No wiruɗen noon naane, landal hari sifa maggal fayda ari. Si tawi on tigi wawata hawrude few sabu nayo, ma nawnande tan ina ka ndikka e fes, haray ko honno etirta. Himo suɓina hakkunde gootel e piiji tati. Ko ɓuri newanaade mo ɗo wo, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Ñande goo suumaye, o eta fof fi balɗe 30. O wiya, "Hay so tawi ko 29 hoora min, 30 on ngal ñallal ɗon, mi waɗi sadaka ɗum ɗon ko ɓeydoyi." Ñande wootere o eta ka fuɗɗoode, o ñammina miskinɓe ɓe. Maa si mo faala mo waawi accugol haa ñande ka suumaye maayata ɗon, ñande 29 suumaye, o eta ɗon fof fi balɗe 29 ma balɗe 30. Si mo faala ñande hoora o, nde ñande o eta, o jonna. Ñande hoora o eta, o jonna. Ɗiɗo tati no fota ter, ko ɓurani mo newaade dow, hara ko ɗum o watta. Naam. Landal maɓɓe ɗimmal ngal ka suumaye ɗo, haray jama ɗuuɗuɓe ɓen no tinni no rewde Allahu subhanahu wa ta'ala, kono si feƴƴi suumaye on, hara loyi moƴƴa, ittito e ko bakkatuuji ko wonno. Ɗon non ko jarrabu e molanaaɗo. Maanaa mum ko hollugol Allah, a, ko wiiɗaa ko ɗo miɗo waawi waɗde, kono ayi, mi sali. Miɗo waawi. Ko waɗi fewndo suumaye on tino waɗde. Sen ndaari fewndo hara na o coronavirus ko ari ɗo ko, ka balɗe 10 arane e suumaye, on tawa julɗe no heewi tew, tew, tew. Juulete haa juuloye yaasi. Wonɓe e juulde ɗon hebbinɓe ɓen wonaa ka asama ɓe saaƴi, wonaa ka leydi ɓe tubbiti, ko wonnooɓe ka quartier ɗon, wonnooɓe ka takko juulirde ɗon. Honto ɓe wonno ado suumaye? Si suumaye maayi, a yiitataa ɓen non kadi few. Maanaa ɓe holli Allah ayi ɗo meɗen waawi. Nawande ma, men waawata, kono men sali. Ɗum ɗo no hulɓini, no jeyaa yimɓe ɓe kataaɓe ɓen, ɓe heɓaali, ɓe malaaka, ɓe tawata rewata Allah sina e suumaye. Allah jeyɗo suumaye o yamiri yo rewe e suumaye, ko kanko kadi jeyi lebbi luttuɗin, kanko yamiri kadi yo rewe e lebbi luttuɗin. Si tawi neɗɗo koye suumaye tun o juulata, o juulata sina e suumaye, sinda so accu ɗon hara o juulani suumaye kadi. Heɗagol wonugol ka suumaye ɗo, ko Alqur'aana tun heɗote ka taksi muɗum, ma ka suudu muɗum. Si suumaye feƴƴi tawa ko ñama kala, tawa ko musique, tawa ko ɗum ɗo, oɗo fa huwa ala khatari, oɗo no e hoore danger. Ko waɗi no waawi o maayo e nder ɗum, neɗɗo on koko timmiri ko. Si tawi on tigi maayidi e ɗin bakkatuuji ɗon, timmoode bonde hara no hulɓinanii mo ha ta Allah lettu mo. Tori Allah yo Allah dandu en. Naam. Amma, landal sakkitiiɗo. Landal tataɓal Hamidou Ba, ko tawɓe fewndo ɓe alaa ka juulirde, ka juulirde, ka galleeji maɓɓe. Hara ɓe jooɗi e yewtereeji, ɓe welsindiri moƴƴa, ɓe alaa e juulude no ɗumannori. Yimɓe ɗo waɗooɓe sifa ɗum ɗo ko holli jaka ko yiingo ɓe wonno e waɗirde. Jaka ko yimɓe ɓen ɓe wonno e hollude dewal maɓɓe ngal e julde maɓɓe nden. Sinaa ɗum, Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no maaki, julɗeele ɗen fof ko ɓuri moƴƴude si tawii na farillaaji ɗin ko julde juulaande ka suudu. Naafilooji ɗin fof waɗugol ka suudu ɓuri moƴƴude. Idan on tigi ko waɗayno ka juulirde kon yo wattu ka suudu. Corona wiyataama a naafata ka suudu, a watta qiyamul layli ka suudu, a janngata Qur'aana ka suudu. Corona ko wi'i ma ko taw mooɓondir nokku ngootu. Idan yo on tigi mooɓu ɓeynguure mum nden, ɓe wakkiloo, ɓe waɗa dewal Allah ngal, ɓe jannga Alqur'aana, ɓe janngindira, o dartana ɓe, ɓe sonnaaɓe buy ɓay kamɓe julde jemma e julde ñalawma fof ko munu mununaa ɗum, fof ko ŋunaa ɗum. Ɗum no foti on tigi dartana ɓe, hii janngi ɗo, ari neene kaari, ari ɗo joɗɗa, janngani Fatiha ɗo. Ko occasion molnaaɗo, ko corona joɗni yimɓe ka cuuɗi ɗo, fii yo on tigi o dartu ko honno ɓeynguure makko nde woni e rewirde Allah, ko honno ɓe woni e janngirde. Taw si ɓe anndi si julde boni ko honno moƴƴintinirte. Hiɓe anndi ko honno julde hewtorte. Hiɓe anndi sujuudu qabla e sujuudu baada. Est-ce que Fatiha maɓɓe on no selli? E laaɓal maɓɓe ngal salligi on, no longal lootote. Piiji ɗum ɗo no foti o ɗumanno. Amma naafugol ngol, yo yimɓe yo wakkilo ɓe naafo, yo ɓe rew Allah no ɓe rewirano Allah ka juulirde non. Haray, si on tigi waɗa ɗum ɗo, o jokki tun ndaarugol seriiji e samakalaaji e wowlugol affaire ji politique ko ɓuri ɗum. Haray ko nii so wonata ñande darngal, en torike Allah yo Allah dandu en ɗum. Naam, amin. Haray Hajja Kadijat Diallo no nuli nulal ka internet, haray si on tigi seedi e moodi mum, ko yaata duuɓi 2, hara wala heɓde dépense, wala e wallitaade fii fayɓe ɓen, fii janngugol ngol e needi maɓɓe ndin. Gorko on wiya kañum kadi e hoore ɗum, o accitata, o wondata e sonnaajo on. Haray ko honno kanko sonnaajo on woni ko o watta? Ɗo ɓe seedaali, ɓe woɗɗondiri. So yi ɓe seedi, o seedi e moodi makko, yiyata duuɓi ɗiɗi, seedi, maana haray dewgal alaa hakkunde maɓɓe hannde kadi. Maana ɓe haɓi, ɓe woɗɗondiri. Ɗo, si tawi kono ɓe maakiri ni, ko noon woniri. Haray sonnaajo on ko haani wullitagol ka laamu. Si tawi ɓe haɓi, ɓe woɗɗondiri kanko e moodi makko, ko goonga, si tawi ko sonnaajo on seeri, si sonnaajo on seeri yahi ka mawɓe muɗum, haray dépense makko fawaaki moodibbo makko few, koltu makko fawaaki, ñawndugol mo fawaaki, hoɗingol mo fawaaki. Kono noon ɓiɓɓe ɓen, ɓee ɗoo ɓiɓɓe no waɗɗii yo gorko on, yo o ne'u ɓe, yo o dépense ɓe, yo o danko ɓe. Ɗum ɗon no farli. Woni ko kanko e ɓiɓɓe ɓen wondi, kanko gorko on, woni ko sonnaajo o yaadi e ɓiɓɓe ɓen. Hay so mo ɓiɓɓe ɓen fof o yahi, kono dépense ɓiɓɓe ɓen no fawi mo kanko gorko on, ko yo jokkintin no toon dépense on. Hay si tawi ɓiɓɓe ɓen ko gorko on haanno wondude e maɓɓe. Si tawi jooni ɓiɓɓe heɓi duuɓi 9, heɓi yeeso ton, ko gorko on haani wondude e maɓɓe. Kono hay si ɗum wi'en jooni debbo on waɗi tun mone, ƴetti ɓe yaadi e mum. Fii ɗum ittata no fawi gorko on dépensugol ɓiɓɓe ɓen. Ɗo haray, sonnaajo on, taw si tawi mawɓe ɓe, mawɓe makko ɓen e mawɓe moodi makko ɓen, ɓe waawaali régulde problème hakkunde maɓɓe, haray ko yo ɓe hewtu ka laamu, imma ɓe wonda no moƴƴiri, ma ɓe serta no labira. Ko ɗum Lislaamu yamiri julɓe ɓen, ko wonde e ɓeynguuli monti no moƴƴiri, sinaa ɗum accitireeɓe no labira. Kono o haɗi wota on jogor on tigi ɗon yoto folo ɓaawo junngo, fatadharuha kal mu'allaqa, o waawa wenngiiɗo. Naato, naato. Ani o fayda, si innaama ko marɓe moodi, tawa o kontataake ɗum ko waɗi, kanko o mara dépense e juuɗe moodi makko. O mara ñalaande, o mara fijindaaru, o mara hay huunde. Si ndaaraama ka ɓe mara moodi ɓen, tawa e ton kadi o alaa ton, parce que goɗɗo wata addugol ɗon haɓɓere gol. Ɗo haray woni, ka frontière, o jeyaaka e ɓeeɗa, o jeyaaka e ɓeeɗa. Ɗum ɗon moƴƴanaa sonnaajo. Nde wonno sonnaajo kañum jiidi mum ndin ko happa, zaman muɗum, si feƴƴi ɗon haray o jiidataako hannde kadi. Hay si naa fii jiidi tun, haray dewgal ngal ko haani ko yo ngal moƴƴu, ɓe wonda no moƴƴiri, si naa no ko ɓe sertu. No gasa, sayughnillahu kulla min fadlihi. Si ɓe serti, gooto kala no waawi Allah lontirana ɗum ko ɓuri moƴƴude ka wonno ɗo, inna jaka ɗum neeɓuno. Torki Allah yo Allah moƴƴin dewle ɗen, waɗa barke e ɓiɓɓe men. Allahumma. Billahi tawfiq. Jazakumullahu khair. 623 62 62 63. Allo? Allo? Allo, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Ko toli mon? Ko min Boubacar Ba, on ɗo Lambay. Naam, ko Boubacar. Ah, ɗo, tawi ɗo landa. Naam, meɗen jenti on, Boubacar. Ah. Iyo, jooni tawi goɗɗo hoori suumaye. O ñawlike e nder suumaye o. Woni o yoɓitaano haa suumaye goo taw tiri noon feƴƴi, on tigi e tawi yoɓa ka ko on tigi hooray. Naam, awa, on jaaraama. Ah, mo wedditi ka yoɓugol suumaye haa suumaye tawti ɗon, haray o waɗi faljere. O anndi ko haani kon, so on tigi ñawlike suumaye ñawlori sabu nganto, yahi haa nganto ngon iwi, ko yo on tigi yoɓu kisan. Ko waɗi, kanko e mayde nden ɓe haalda ko ñalaande kaari mayde nden aranta on tigi. Kono haɗeede hatta waɗde, so o acci ɗon o welsindike, o haami ɗon haa suumaye tawti, si ndun ɗon o hooriino ndu maayi, yo yoɓutu nduya rowaniiru, nduya runtunoondu ndun, yo yoɓutu ndu. Si tawi himo yaajira, arsiki makko on no yaaji, yo ñammi. Ñallal ngal o yoɓi o, o ƴetta kilo maaro wona ɗum, o jonna miskiino. So yaajiraaka, yo yoɓutu. Ɗum ɗon haray gayni. O toro Allah yo Allah yaafo mo ko o wersindi ko, yo Allah yaafo. Wa billahi tawfiq. Allo, naam. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Ko toli mon? Ko homɓe? So Ibrahima Sonko Siya. Naam, Ibrahima Sow, ko toli mon? Ah, haray ko lanndagol ɗon, docteur am, tawi jooni nannonaade mi yewta fiyo ɓiɗɗo, o ɓe wi'i alaa baaba ɗa. Haray tawi, mawɓe ɓen ma okkaama suddiiɗo. Ɓen on tigi. Tawi mo bambi, mo bambi boobo gorko. To arti e boobo gorko, yimɓe kañum suddiiɗo on, banndiraaɓe makko ɓe, ɓe wii wondema boobo on wo, neene on wo fof ɓe hokkii mawɗo on. Tawi ko on ɗon ko sellira non. Aray on ɓiɗɗo ɗon ko on no huwondirtee. Maanaa on ɓiɗɗo debbo on, on ɓiɗɗo mo ardi ɗon ko heɓiraaɗo ni? Ko on ɗon heɓata e ɗum makko ko jiwo ɓe jombaakaali. Yani no sellira ka dokkal needi. No sella ka ɓe okka mo neene boobo o, ɓe okka mo boobo on ne'ugol. Ɓay jooni ko kamɓe haani ne'ude. Wano jooni no ya ƴetta ɓiɗɗo maaɗa an tigi, ɓiɗɗo ma ɓii halaljo, naɓa jonna goɗɗo inna o ɓiɗɗo mi okkii ma fii needi. Kono jooni fii a jooni a ƴetti ɓiɗɗo on a okki on tigi fii yo ne'u, wi'ataake jooni haray lasili on kadi a okki mo lasili on. Jooni so a ƴetti ɓiɗɗo ma a okki mo goɗɗo fii yo ne'u mo, yo wondu e makko, yo danko mo, yo ɓe dankondir. Si tawi, an ko Bari yetteteɗa, oya ko Sow yettete, o wonirta ɗum yette sojo ka. Kono fii ne'ugol mo ngol, jooni ko kamɓe jogino hakke wondugol e makko, ne'a mo, naftora mo, si o njanɗi, nafoore makko nden, duncu makko on. Si ɓe ƴetti ɗum ɗon, no sella ka ɓe okka ɗum ɗon gorko njombuɗo sonnaajo on. Ay, ɓe wi'i mo rondike lekki, rondoto ko ki fiini ko. Ko ɗum heewi fayda sonnaajo on, si tawi mo heɓiri ɓiɗɗo ni, ɓiɗɗo on njanɗaali, ƴettuɗo mo fayda ko ɓiɗɗo yotata ko nene muɗum. Ɗo haray no dagi ko woni, ko yo anndin o winnda wonde oo ɗoo dey o naa ɓiɗɗo an ni, miɗo ne'ude mo non, kono ko needi woni hakkunde amen. O neene makko ko nokku go heɓiroyi mo. Ɗum anndoo fii wota o ukkutu e ronayɓe ɓen mo jeyaaka e muuɗum. Ɗum haray yo anndin ɗum yimɓe ɓen, seedeeji waɗee, tawa ɓiɗɗo on njanɗo ɗon wowta ɗon tun nodda ɗon baaba, baaba, haa si gorko on maayoyi, tawa kan kadi o darto ɗon o inna min kadi ɗo ko ben am maayi, mi heɓay leydi, mi ronay. Ɗum haray so tawi feeñi ɗon haray no dagi, wa billahi tawfiq. Naam, jazakumullahu khair. Haray Abdul Karim no lanndi ka internet woni ko winndi. Haray, assalamu aleykum wa rahmatullahi. Goɗɗo no waawi naɓude goɗɗo goo Makka hajjoygol, hara kanko hajjoyaali tahon? Naam, no waawi. Ko ɓuri moƴƴude non ko kanko tigi naɓoowo on, kanko yo yahu taw. Yimɓe men ɓurɓe ɗuuɗde ɓen, ɓe naɓay mawɓe maɓɓe ɓen hajju, tawa kamɓe ɓe hajjoyaali. Jooni non ko kamɓe mari moyen, kamɓe hajju waɗɗi. Mawɓe ma ɓen hajju waɗɗaaki ɓe, ɓay ɓe mara. Ko Allah wi, "Liman istata'a ilayhi sabila." Ko mo taaganaama yahugol ka suudu Kaaba. Jooni non mawɓe ɓen so tawi ɓe mara ko ɓe yaara ka suudu Kaaba, an ɓiɗɗo on a heɓi yahu taw an. Ɓe wi'i wonde fii dewal Allah ngal, ɗum naa ya accan ɗum hay gooto. Muññondirangol ngol alaa ka dewal Allah. Hay si ko mawɓe ma ɓe attorta hoore ma an ko an waɗɗi. Kono non haɗeede hatta waɗde, si on tigi yoɓanii mawɓe mum ɓen ɓe yahii ɓe hajjoyi, kanko o hajjaali, hatta hajju maɓɓe ngun no selli kamɓe. Ko woni, kanko o waawataa yaade o hajjana ɓe. Yani mo hajjanaali hoore mum, hajjantaa goɗɗo. Sabuna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñande goo, ɓay ɓe ari haa ka anniyetee ɗon, Dhul Hulayfa, ɓe nani goɗɗo no wi'a, "Labbayka Allahumma an Shubruma." Allah, mi nootike ma fii Shubruma. Laaɗo maaki, "Ko hombo woni Shubruma?" O inni, "Ko musiɗɗo am, ko koto am." Laaɗo maaki, "Ene a hajjani hoore ma taw?" O inni, "O woya." Laaɗo maaki, "Hujja an nafsika, summa hujja an akhika Shubruma." Laaɗo maaki, "Hajjan hoore ma taw." On tuma ɗon hajjana siɗɗo ma on Shubruma. Ɗum ɗon holli wonde mo hajjanaali hoore mum, o waawataa hajjande goɗɗo. Kono mo waawi hajjinde. Eyi, hajjande e hajjinde no serti. Haray kono ko ɗum ɗa ɓuri moƴƴude, yo Allah hawru en e sawabu. Naam. Jazakumullahu khair. Allo, naam. Allo. Allo, oui. Naam, salamu aleykum. Ko tooli mon? Aleykum salam. Naam, ko homɓe on to wonɗon? Ko Ibrahima Balde, Duge. Naam, ko tooli mon, tooli mon. Naam, ko tooli mon ɓe Tuge. Awa, tawi woni goɗɗo e debbo, jommi on no jombiniri. Woni ɓe seedi, tawi noon ɓiɗɗo no hakkunde maɓɓe. On ɗon ɓiɗɗo, haray ko honno o haani mo demasirde? Naam. Awa kadi, est-ce que haray o saha mo o duwa mo hettude o neemo? Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Haray est-ce que mo haani mo accude e makko o neemo? Donc, si debbo on hettini ko honno haray o duwa hettude? Naam, faamike. On jaaraama, Ibrahima Balde. On jaaraama. Sertugol wallahi hakkunde gorko e ɓeyngu muɗum, sertigal ngal no jogii alhaaliiji, lorraaji ɗuuɗuɗi. So tawi gorko e ɓeyngu mum seedi, tawi ɓiɗɗo no hakkunde maɓɓe, jooni ndaarte ɓiɗɗo on, si tawi ko wonɗo e muynude, ko bee o yaada e neene makko. Hakkunde ɓiɗɗo, neene e ɓiɗɗo, senindirtaake si tawi mo muynude. Si tawi na wonɗo e muynude, yaafede. Si tawi na wonɗo e muynude, ko neeniraawo on, debbo on haani wondude e ɓiɗɗo on haa o heɓa duuɓi 9. Si o jombaaka. Si o jombaama, haray wondugol e ɓiɗɗo on, haqqe on iwi e juuɗe makko, kanko debbo on artani baaba ɓiɗɗo on. Au lieu baaba goɗɗo ne'ugol mo, yo yilto ka baaba makko. Baaba makko ne'a mo. Kono hay si debbo on moƴƴa jikku, si tawi ɓay kon ko no muynude, maa ko tosokkun. Spécial Ramadan. Fii yo on waaw feƴƴinde lewru suumayee ndun no haaniri non, kiɓirgal Bonheur FM ngal hino eɓɓani on hertiiɗi wondude e karmokooɓe kelɗuɓe, ƴewte yeɗɗuɗe ko yowndiri e tawhiid, hadiis, tajwiid, firugol Alqur'aan, e bayaanaaji yeɗɗuɗi, kañum ma e lannde e jaabawol e goɗɗi goo ko iraadiiɗo. Ka kiɓirgal Bonheur FM 101.4, feƴƴinee suumayee mooɗon on no haaniri. غيم سقى الدنيا سلام. Naam, ari ɗen jokki. Si tawi woni boobo on ko tosooko, ko neene boobo haani wondude e mum ka raɓɓiɗi ɗon, haa o heɓa duuɓi 9, maa sonnaajo on jombe. Si sonnaajo on jombaama, haray ko gorko on haani mo ne'ude. Si o heɓi duuɓi 9, hay sonnaajo on jombaama, ko yo lande kanko ɓiɗɗo on, ko hombo o faalaa wondude e muɗum. Si o suɓike wondugo e neene makko, yo wondu e neene makko. Si tawi neene makko no waawi mo ne'ude needi Lislaam. Ma so o wii ko ben makko o wondi, o yaha ka ben makko. Si tawi ben makko no waawi ne'ude mo needi Lislaam. Ka raɓɓiɗi ɗon haray ko honɗum ndaarete, ko maslaha paykun kun. Ko intérêt, ko hombo e maɓɓe o wondata e muɗum tawa o heɓay needi, o heɓa gandal, o heɓa danke. Ka o heɓata ɗum wo haray ko ɗon o wondata e mum ɓaawo o heɓi duuɓi 9. Allahu ringi sawaba. Jazakumullahu khair. Aray woɓɓe no lanndi ɗo Ibrahima Diallo si wi iwgol farilla sonnaajo on kañum ma e renndugol e moodi makko, haray ko honɗum kañum kadi waɗɗinta mo lootagol lonngal? Lootagol lonngal woni gorko, woni sonnaajo, wono woodi waɗɗinooji lonngal ɗin. Taban, si tawi sonnaajo e moodi mum yiidi, hay si ndiyan yaltaali, hay si haaju lannaali huntaade, kono si tawi awraaji ɗin jillondiri, haray lonngal waɗɗike. Ɗon ko goo. Ɗimmum ɗum, si neɗɗo hoyɗi, woni ko gorko, woni ko debbo, si gorko hoyɗi no yiida e sonnaajo jemma, maa ñalorma, ndiyan maniyu yalti e makko, waɗɗike mo lootagol lonngal. Ko non si ko sonnaajo hoyɗi no yiida e gorko, ndiyan yalti e makko, waɗɗike mo lootagol lonngal. Mo fijiri hoore muɗum, dagaaki non goy, kono haɗe ɗe hatta waɗde. Woɓɓe kaka haɗa ɗon ko ɗon ɓe hoɗi. Ɗon kadi haray no waɗɗi, on tigi fijiri hoore mum haa ndiyan yalti, woni ko gorko, woni ko debbo, haray lonngal waɗɗike on tigi. Ɗiɗo no jeyaa e waɗɗinooji lonngal. Si neɗɗo naati ka l'islam, no waɗɗi mo yo looto. Sabu Usman ibn Affan, radiyallahu anhu, ɓaawo o naati ka l'islam, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam yamirono mo yo yahu e jardin, jardin o looto ton, o looti. Ɗum ɗo no jeeya waɗɗunoji longal, ma si ko fure, si on tigi maayi, ɗum kadi haray ko yo loote. Ko ɗum ɗum woni ko mi annditi kon, ko waɗinta longal harana laaɓugol ƴiiƴam fiilayru e ƴiiƴam jibingol. Naam. Spécial Ramadan. Fiyo on waaw. Wonno bisimillahi on ka feññingol e ka suuɗugol, parce que woɓɓe inna ka feññingol. Ɓe fuutike en. A wi'gol bismillahi rahmani rahim ka Fatiha, no yeddondira taw si ko aaya jeyaaɗo e Fatiha, kana aaya jeyaaɗo e Fatiha. Yeddondal moronal ngal no ɗon. Kono Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o janngayno bismillahi rahmani rahim. Ko ɓuri ɗuuɗude kon, o suuɗayno. Hay so ko jannde feññinteende. Du'a uttugol julde nden e uutagol ngol e bismillahi rahmani rahim on, ɗum ɗon no ari non hadis Abi Hurayra, ɗum ɗon o suuɗayno haa gayno o fuɗɗo feññingol ngol ka alhamdulillahi rabbil alamin. Ko ɗum ɗo ɓuri feeñude haa karamokooɓe goo no wi'i kala hadis tindinɗo, holluɗo wonde Nelaaɗo no feññinano bismillahi rahmani rahim, hadis o na o selluɗo. Kono ari e hadisaaji goɗɗi goo ɗi ɗuuɗa holluɗi wonde mo feññinayno wonde bismillahi rahmani rahim. Imamu Shafi'i kanko o wi bismillahi rahmani rahim ko feññintee ɗum si tawi jannde nden ko feññinteende. Ka Fatiha o, ka corteeji luttuɗi wo, kala ka bismillahi rahmani rahim winda, janngete kadi no windira non, feññine kadi. Imam Malik wi bismillahi rahmani rahim jeyaaka ka Fatiha, jeyaaka e corteeji ka fuɗɗora toon bismillahi rahmani rahim fof. Ko ɗum waɗi kanko Imam Malik o wi bismillahi rahmani rahim janngataake, wona ka suuɗugol, wona ka feññingol. Kono ko ɓuri sellude kon, on tigi suuɗa e janngugol ngol bismillahi rahmani rahim on, hay si tawi jannde ko feññinteende, o fuɗɗo feññingol ngol ka alhamdulillahi rabbil alamin. So feññini bismillahi rahmani rahim, bonnata e huunde. Walla, billahi tawfiq. Naam, jazakumullahu khair. Allo, naam. Allo. Allo. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Waaw, ko Ceerno Amadou Diallo wonɗo Solo Primo. Naam, ko tooli mon. Waaw, ara mi weltanike docteur en ɗo moƴƴa. Yo Allah waɗan ɓe jondi aljanna. Amin. Ara e lammare ɗon lande ɗiɗi. Goɗɗo ayi ay woɓɓe no mooɓi ni no zuwa ɗon lido. Wi wo feƴƴingol journée o. Ko nder suumaye ɗo. Ara e ɗum ɗon no ɓeyday baraaji ka wonnay gorka kan. Ko ngal landal ɗon mi mari. Naam. Deuxième o. Ko naafugol ɗo. Ɓay naafo waawi hunjaade, hunji ɗuma on no joɗɗeeji ɓurɗi. Woɓɓe so tawi a pottugol ngol, ndaara ɓay ɗon haray ɗa waawi janngude, jullira ɗum ɗon ka a yeru ɗi hunjiɗaa ɗin, a juuliray ɗin ɗon. Naam. Haray ko nde ɓuri moƴƴude. Naam, wa aleykum salam, on jaaraama. Landa sakkitingal makko ngal ɗo, on tigi jullirgol ko hunji kon, hay si ko yo fillito corteeji ɗin, ka on tigi hunji ɗon, ko ɗum ɓuri moƴƴude fontugol ndaara. Fontugol ngol no dagi. Fontugol ngol harama no dagi, kono noon ko ɓuri moƴƴude, ko on tigi ekkito ka hunjagol. Sabu na si tawi wi'ama yo fonte tun, yo fonte tino jooni application woni téléphone ji ɗo, fayda yimɓe accita hunjagol Alqur'an. Fi rerɗigo yimɓe yo ɓe hunjo Alqur'an, e tawde si on tigi no ka woni e hunjaade ɗo, ko ɗon haqqille makko ɗen, haray alaa e ndaarde nokku, gitte ngal alaa e ndaarde nokku, haqqille no tabiti, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Wondude e dagagol ɗum ɗa. Amma wonɓe e jour de lido, inna jooni yo ɓe waru waqtu on, ɓe waru ñallal ngal. Ɗaɓɓen ka feƴƴinen ñallal. Imma ndaarugol série, ma jougol lido, ma dame, ma carte. Ɓee ɗon, si tawi ɓe wallina mbuuɗi e muɗum, foolondirgol, fooluɗo wo ƴetta mbuuɗi ɗin, ka harmugol harma. Bonnantaɓe kono kanko no ɗuyta e baraji ɗi. Sabu na konko ɓe woni e wadde ɗon, on tammo ɓe woni e bonnude ɗum ñande darnga ɓe landete ko honɗum wonno ɗon e gerde ñalande kaari. Nelaɗo men sallallahu alaihi wa sallam o maaki. Hadis selluɗo ka Sunan Tirmidhi, Sunan Abi Dawud, Musnad Imam Ahmad, Cheikh Albani wi mo selli. Maaki si neɗɗo on immitike ñande darngal, teppe makko ɗen ɓoratako ka o dari ɗon ha o lande taw fi piiji nayi, ma nokkel goo wi piiji tati. Ko jeeya ko landete ɗon, an umrihi fima afna. Gurdam makko ɗam ko honɗum o landirno ɗam, ko e hoore honɗum, ko honɗum wonno o gerta ha gurdam ɗam gasi. Suɓe ɗon kadi o lande wa an shababi fima ablahu. E nder ɗam gurdam makko ka ɓurno hittugol ɗon sukayagal makko ngal. Ko e hoore honɗum sukayagal makko ngal feƴƴuno ha o nawi. O lande jawdi makko ndin ko honto ndi iwi, ko honto ndi finansa, o lande gandal makko ngal ko honno o gollitiri. Ɗum ɗo haray ko yimɓe ɓe ni, on ti anda qima suumaye, anda valeur suumaye. Haranu. Haranum suumaye. Si tawi a hoori, a waɗi ko watte ko, a acci accete ɗin fuu, kiikiiɗe a heɓay $1000. Kono si a zuyi lido, ma a waɗi fijindaaru, ma a yenni, ma a ndaari ko ndaarataake, a heɓata hay $1. Kono si a waɗi ɗiɗa, a heɓay $1000 par jour. Sikku ɗon haray kono wawɗen ni e suumay ko ni wa ayno ɗen. Wallahi nani. Ko ɓe andi ɓe wi sa jonna e kanŋe ma jonnu anduɗo. Sa jonni mo anda ko landoto ma ko si yona e tikkiri ma tenirde. Valeur suumaye ko yimɓe ɓaawo ɗo anduno ɗum. Sahabaɓe nelaɗo yimɓe moƴƴuɓe. Ha joni no woodi kono ɗuuɗa. Ɓe kamɓe lebbi jeego ɓe tortono Allah yo Allah tawnu ɓe suumaye. Lebbi jeego hara ɓe jeejude Allah toro Allah, Allah tawnan suumaye. Allah tami maayi ɗo e suumaye arde. Mo torike Allah lebbi jeego yo Allah tawnu mo suumaye. Sikku ɗon si on suumaye tawi on ko lido o jowata ñallal ngal. O li awa si ko fiyo ñallal ngal feƴƴu. Ƴettu Alqur'ana janga. Ƴettu hadisaji hunjoɗa. Ƴettu masalaji fiqihu janga. Yahi wondu e yimɓe moƴƴuɓe landuɗa diina ma kan. Kono wiigo ko ya gayni ñallal ngal no ngal gasiri wo e fijindaro e sabaka ɗaɓɓa ko hilnoɗa fi yon ñallal ngal yo ngal lannu. An a heɓali dakam e suumaye few. A hawri kono a heɓali dakam e suumaye. Torki Allah, Allah ta waɗo en sifa ɓen. Allahumma amin. Jazakumullahu khairan. Woɓɓe no landi ɗo, si tawi on tigi fodi fayɓe mum, kala hunjiɗo Alqur'ana waɗana e mo suudu, goɗɗo e maɓɓe hunjikitay noon, ɓe mari fayɓe buy, aray ko wonno ɓe hunna e ahdi ndin noon, ɓe jonna e mo suudu, ɓe acca ɗon luttuɓe ɓen. Fodore koko hana hunnede. Allah wi, "Wa awfu bil ahdi, innal ahda kana mas'ula." Hunne aadi ndin, aadi koko landete. Allah wi to o sifi julɓe ngeni yufuna bin nadri. Hiɓe hunna ko ɓe foduno ko. Kala sili, ɓiɓɓe ɓen si on tigi okkay ɓe yo fonnu, wota o ɓurdi ndin. Sawna oɗo Bashir ben Nu'man, o arno tawi Nelaɗo, o wi, "Nelaɗo, miɗo wadde ma seede o ɓiɗɗo an ɗo Bashir oɗo, o Nu'man oɗo, mi okkimo jardin an kaarijo." Ɗaɗo maaki ko oɗo ɓiɗɗo to marɗa, o inni o oyla mari ɓiɓɓe goo. O inni ɓe fof ɓe heɓi sifa ɗum, o inni o oya. O inni kono awa, Nelal maaki awa ɗe tooñe ɗo, ɗaɓɓu goɗɗo goo ko seedan ma, ta seedinan tooñe nani. Ɗum ɗon holli ɓurdindingol ɓiɓɓe ɓen ka dokkal dagaaki. Kono suusingol ɓe hunjagol Alqur'ana e waɗugol piiji moƴƴi, si on tigi foti inni mo waɗi hunde kaari, mi waɗanay mo ɗum ɗo, no dagi. Ɗon haray, si on ɗon hunjiɗo o hunjiɗo, haray mo haani waɗande mo ko o foduno ɗon ko. Joni, luttuɓe si mami heɓaali, onon kadi hunji Alqur'ana, ɓay, oɗo kadi o hunji. Ɗon noon hunjiɗo o, si ko ɓiɗɗo baatajo o hunji, o jonni mo. Si ɓiɗɗo bootaɗo on kadi hunjoyke, yo jonno mo dey, tawi no, an ko hunjiɗa kon bowra, an ko ɗum ɗo, ɗum. Andi yette soɓɓe wonde, no woodi piiji goɗɗi goɗɗi ɓe waɗirta, tawa ko baatayagal yo, kono ɓe baka ɗon nokkugo. Ɗon haray ko yonti hunnu, yo hunnu ko foti kon, yo jonnu on ɓiɗɗo ɗon hunjiɗo Alqur'ana on, e ko o fodunomo kon, o yeeto luttuɓe nga, onon kadi ɗo hunjiɗo o mi waɗanaymo ɗum ɗo. Ɗum ɗo ko sabu hunjagol ngol, na sendugol ni nala ni tun, ko joddi wakkilare on tigi nden, ɗo no jotta hara tooña alay muɗum, wa billahi tawfiq. Naam, 623 62 62 63. Allo? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. On jarama de. Nala toon? Jan tun wala, miɗo hiiro ɓe jentiɓe radio koye gollade kankala ɓe fof ko Excellence Balde gila Madina. Naam, ko tooli mo? Voilà, ko lande ɗiɗi mi umpa. Aranangal. Wano o naafila. Yimɓe buy no woodi jooni. Mi wonno ɗo e radio goo fii o naafila. Min ni ɓay jooni julde nden sokaama. Mo kala e heɓu tan e jullugol e ɓeynguure mum nden ka suudu. Ɓay mo kala ko juulu ka suudu. Naam. Mais woɓɓe goo nodduno e radio ɗi goo ɓey ɗo mi addi ko satti. Si tawi julde nde sokaama haray, hay jooni wona. Jooni noon haray mo juuli, mo ɓen ɓay haray na farida. Mais jooni noon haray ko mo hoori juuli e naafila. Haray ko nafa o ɗum o mari e mum. Mo hoori juulaani naafila, ko on noon kadi heɓata. Ɗum ko aranal ngal noon. Ɗimmo ɗum. Wano ko gorko fijirta hoore mum. Miɗo lanndano si mo mbamtaade franc wona kono mi ɓuutaaki e ganndal. Lanndinooɗo lan on ɗinni. Wo tuma nde haaju makko nde o haɓɓinjini e sonnaajo, ɓeyngu makko jaɓantaa mo. Aray saa'i goo haa o tampata yahugol waɗa goɗɗo goo ka yaasi, ɓay ɗum no inna wala taqrabu zina innaha kana fahishatan alaykum. Ɗum ɗon kadi dagaaki. O tawa arandugol hoore makko, o hettoo no ɓurani mo ɗum ɗon. Aray noon, o waɗi ɗum bakkaatu on ko bakkaatu on ɗum o mari. Naam, on jaaraama Excellence Balde wonɓe Madina. Ara noon ɗum ko fii ka naafilo ɗo, mo hoori. Mi ara en yewti naane wonde naafugol ngol na be ka juulirde. Ɗon anndi, naafugol wonaa kadi be suumayee tun. No haani neɗɗo tawa jemmaaji ɗin himo taƴani hoore makko sasiire, tawa no woodi darɗe ɗe o naafata jemma be jemma. Ko ɗum ɓuri moƴƴude. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaku no, maaki Abdullah bin Umar, "Ni'mal fata law kana yusalli bil layl." O maaki, "He, o ko suka kendeejo. O suka, sifa makko ɗuuɗa. Hara o no juulayno jemma. Hara o no juulayno jemma." Abdullah ibn Umar o wi o accaali juulugol jemma gila Nelaaɗo maaki ɗum haa o maayi. Ngam haray no haani. Jooni noon juulugol ngol, naafugol ngol, baraaji mum ɗum ko feere. Hoorugol ngol, baraaji mum ɗin ko feere. Si a waɗiri ɗi noon, a heɓi baraaji ɗin cenɗen ɗi noon. Si ko gootum waɗɗa, si tawi a hooru, a naafaali, a mara baraaji naafi. Nda sallallahu alaihi wasallam maaki, "Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wa man qama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Laaɗo maaki mo hoori suumaye, sabu gomɗingol wonde suumaye no waɗɗi, e tanƴinagol baraaji heɓotooɗi e mum ɗin, Allah yaafoto mo bakkaatuuji ɗin. Mo naafi suumaye, aha, ɗo kadi baraaji ɗin ko feere. Mo naafi e suumaye, ka gomɗingol wonde naafugol ngol ko e sunnaaji Nelaaɗo, Nelaaɗo naafayno. E tanƴinagol njoddi ko woni e mum kon, Allah yaafoto mo bakkaatuuji makko ɗin. No annda pellet immiiɓe jemma naafi ɓen, e waaluɓe ɗaanaade, ma ndaara seriiji, ma hiira, yara ataaya, pellet ɓee ɗoo njoddi mum fotata. Njoddi maɓɓe ndin fotata few. Ɗo haray ko yo yimɓe ɓe yo wakkilo ɓe naafa ka cuuɗi. No ɓe naafirayno ka juulirde non, ɓe heɓay baraaji wa ko ɓe heɓayno kon si ɓe yahi ka juulirde. Bal no tanƴinaa ko ɗo ɓurata wurin ɓay ɗo kan no annda haray ko fii Allah gooto reena on tigi. Wiyataake he a ko ɓe no weli daande ma ɓe no waɗi ɗum ɗo, ɓe arno ga men yiino ɓe. Ɗo hara yiingo alaa, ko fii Allah waɗira golle ɗen ko non ɗe laaɓirani Allah wo ko non baraaji ɗin ɗuuɗiri. Lanndal maɓɓe ɗimmal ngal al istimna, gorko tawi sonnaajo makko wonde jaɓata, tawayno yawgol yaasi ɗaɓɓoya rewɓe jananɓe, aray ko ɓurani mo ko fijirgol hoore makko fii no hettora. Fijirgol hoore muɗum wonaa ko dagi. Ɓay Allah subhanahu wa ta'ala ko o janti julɓe ɓen, ni, "Walladhina hum li furujihim hafidhuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumina. Faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul aaduna." O wi worɓe ɓe tawata ko julɓe, awraaji maɓɓe ɗin hiɓe hiwi ɗi, ɓe dakmitataako si wonaa e sonnaaɓe maɓɓe ɓen, ma e ɓe ɓe jeyiri ka juuɗe maɓɓe ñaame horɓe maɓɓe ɓen. Ko ɗon tun, ɗon tun ɓe ittirta faale. O wi mo ɗaɓɓi non ittirgol faale tonin ɗiɗo ɗiɗi, haray ko ɓe ɗo woni jaggutuɓe, ko ɓe woni toñoɓe ɓe. Ko ɗum waɗi Imamu Shafi'i ɓaawo jangi o aya ɗo, o wi mi sikkitaki, ala ka ɓernde an sikke wonde e masturbation, fijirgol hoore mum ha yaltina ndiyan ɗan wonde no harmi. Joni so tawi sonnajo makko on jaɓanali mbaldi, yo ɗaɓɓu sonnajo go, sonna no ɗuuɗi. Yo wakkilo o ɗaɓɓa sonnajo go, o wallitorata horugol ngol. Karama ko ɓen no wi joni, si tawi yahi ha taƴi tokkatako. Ɓe waɗi misal on wano joni neɗɗo naɓe o heɓa bourse yahugol janngugol ka leyɗe Porto. O mara ton ɓeygu. Ɓe haysi mo jombi ga kono ɓe jaɓata o naɓa. Possibilité on fi dépense e ɗum ɗo e ɗum ɗo ɓe système ji ɗi jaɓata o naɓa ton ɓeygu. O woni noon hino boneji no weeɓiti, hino rewɓe ɓortiɓe, hino, hino. O maapiki o tawi heɗɗo ko imma wa imma. Si tawi tun o fijirali hoore makko yaltiri ndiyan ɗan, o yanay e ko harmi kon. Ɗo si boneji ari, ko ɓurɗo fande on ƴettete. Ɗo haray ɓe wi yo waɗu ɗum ɗo mberu ittugol, yani mberu, yani ko gassa ko e ɓaawo muɗum. Kono amma wowtingol ɗum hoore muɗum, al'ada sirriya, ko ɓuri sellude kon konngol karama ko ɓen ko wonde haray ɗum dagaaki. Haray yo eto o ndaara goɗɗum ngo ka o ittira faale makko harana ɗum ɗon, wa billahi tawfiq. Naam, wiyeteɗo Amadou Tidiane Diallo no landi ka internet. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Si goɗɗo ari tawi, jama hino waɗi mojo bere, o eto noon kanko fii ardagol ɗon, ɓe ronka mo ardingol, o wona e aybingol ardina ɓen ma ɗum. O haɓɓito sinca e mojo bere goo feere, haray ko honno woni ñaawore ɗum ɗon kadi? Nde ko nawnare nde wondude, nawnare ɗuɗunde. Yiɗugol ardagol, yiɗugol lollugol, yiɗugol e heɓugol intérêt ji kafaari ɗin. Se ndaari en felay laamuji ɗin, en laamuji ɗin no jogiti laamu ngun no haɓɓiti, sendodotake, accitata, watta ɗum ɗo, ɗum ɗo, nam ko ella. Kono se ndaari joni hay association ji l'islam, mojoɓe ka jokkere en ɗan. A tawai wonɓe ɗon ɓen no ngatti ɗon, no jogi ɗon, a tawai fayda ittugol fello kakulu ma naɓa ngo nokku go, no hoyi ɓuri wigol itta e mo ɗon adda goɗɗo go. Ko an way tun ella wonɗo e hoore goɗɗo no weli yiide. Ella e wonɗo e hoore on tigi, on no suuɗi fayda yiyatako. Ɗum ɗo ko ella molanaɗo, ko ɗum waɗi ko haani kon mojoɓe ɗen fuu fiwata sonke, ko yo sharia o walline taw winde walline, e no laawol no ɓe huwondirta non ɗum winde walline haa kayne si fuɗɗe non gollidede. Ɗo ɓe respecta kadi ko ɓe haldi ɓe fotti kon. Al muslimuna ala shurutihim. Julɓe ɓen ko e hoore charte ji, condition ji ko ɓe haldi kon, ko ɗum ɓe haani hunnude. Laaɗo maaki man atakum wa kalimatukum wahida wa arada an yashqa asakum aw yashqa jam'akum aw yufarriqa jam'akum faqtuluhu. Aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Laaɗo maaki mo ari tawi yo moɓodiri on fuu konngol gootol, ley neɗɗo gooto, ardiɗo gooto, hiɗon feppi, hiɗon nanondiri, hiɗon jogondiri, hiɗon faamondiri. O ari o haɓɓitike, o lancay on, o sendindiray on, o waɗay on bittoy bittoy, mojoboy mojoboy. O Nelaaɗo maaki haɓide e makko, dartemo, piride e makko, hay si on wartindire, hay si maayete, kono taw jaɓu lanceede. Seedugol ngol moƴƴa, yimɓe si lancike, ɓe seedi, ɓe waɗi mojoboy mojoboy, pattaloy pattaloy, ɓe wona e hutorteɓe tun, ko yimɓe hutorayɓe ha ñande. Ɓe heɓata doole, ɓe heɓata miri, ɓe heɓata kutu, ɓe heɓata teddungal. Ko jogodiral ngal ko ɗum addata doole ɗen. Ko ɗum waɗi haray ɗum ɗon mo ari waɗi ɗum, yo yimɓe fof pottinmo, yimɓe fof yo iññinmo, fof yo dogumo. No heewi noon, yimɓe aray ɓe halda, ɓe yaha ha nokku goo, goɗɗo goo faalaɗo bonnugol ɗon, so ɗum annike o ɓaaƴoya goɗɗo ene ari ɗo, ene an ko honno yiruɗa ndu muradu. Andi kaari en ɓen ko intérêt mum, andi ɓay ko ɓen ko ɓe terimile, a yaha ɗo ɓanni kadi omo terimile ɗa, andi ɓe, andi ko ɗum. Min ɗo he, min ko ɓe ɗumanno ko min mi wona d'accord few. O eto ha on ɗon en, ha, min kadi la miijitade. O yaha, o yaha, o inni, seytaane somontina, o inni, "A, way mi yii ko yiɗaa ko." Ɓe waɗa noon campagne, ɓe yalta, ɓe mooɓa yimɓe, ɓe waɗa, ɓe lanca. Ɗum ɗo haray no heewi haa, ɗum ɗo ko golle seytaane ni, wonaa ko moƴƴi. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah waɗa en moƴƴinooɓe, hawtitooɓe yimɓe ɓe. Naam. Naam, jazakumullahu khair. 623 62 62 63. Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ko tooli mo? Mouhamadou Bari Kadi Simba ya haray mi weltanike docteur, mi torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah ɓeydan ɓe cellal ngal. Allahumma amin. Ɓeydana julɓe heɗiiɓe radio Bonheur ɓe fof kala ka ɗooniri e nder laana ngal aduna o. Amin. Haray docteur, min ko mi mari ko mi lanndoo ɗon ko selem ma ka hewtagol ka julde. Haray si tawi on tigi ari tawi imam on ino ka ruku'u, o haɓɓiri, o adii imam on ɓantaade ka ruku'u, si tawi haray ɗon o hewtike darnde nden, e si tawi kanko kadi waɗde ruku'u, o waawi ka ruku'u, o fotti e imam on, imam on no ɓantaade, tawata kanko kadi o fotta e makko, e si o ɓantoto ka ruku'u ɗon, kaa ko e wonu ka ruku'u ɗon, o haɓɓo imam on haa nde mo yaha ka sujuudu, ɓe yaada ɓe sujjoya, haray kono noon welnata ɗon. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam, jaaraama. Si on tigi ari tawi almaami no waɗi ruku'u, ko yo ruƴƴu waɗu ruku'u tawta almaami. Rasul sallallahu alaihi wasallam no maaki, kala ka tawɗon men, jokkee ɗon. Si on tigi waɗi ruku'u tawtidi almaami on ɓe ko fanɗi wo ko fanɗi, ɓe waɗiri ruku'u ko fanɗi wo ko fanɗi, walaw lahada, hara nden darnde ɗon o kontaama, o heɓi nden darnde ɗon. Ko ɗum ɗo selli e konnguɗi karamokooɓe ɓen. Seeɗaaɓe nen lunndi ɗum no jeyaa Imamul Bukhari e docteur jo gooto, mi alaa wolde innde makko ɗo, no tawti ɗum, ɓen ɗon ɓe wi haray on tigi tawaaka. So o tawaali almaami no dari, ɓe fof ɓe yaadi ka ruku, hara nden darnde o kontataa. Kono ko selli kon, ko jumhur wi'i kon, so o tawi almaami no waɗi ruku, no turi ɗon, o tawti mo, ɓe turodi ko fanɗi wo, si ɓe ɓantodi hara nden darnde ɗon o hendike nde. Si tawi o hewti, o waɗi ruku, o waɗde ruku, almaami no ɓantaade, yo ɓanto. Tawa waɗi ruku, o habbo ɗon, almaami no dari haa almaami yahoya ka sujuudu. So o fokkiti tun ruku, tan o nani almaami no sami Allahu liman hamida, yo ɓanto o daro. Nden ɗon darnde o heɓaali nde. Si almaami salminoyi, nden ɗon o heɓa nde. Haray ko noon on tigi haani waɗirde. Yo on tigi rerɗu anndugol fellita wonde fewndo ko o turi, tawi almaami ɓantaaki. So sikkitike, ene, ɓay almaami ɓe goo ɓe ɓantoto fayde haa ɓe feewa e darnde si ɓe inna sami Allahu liman hamida. Si jiɓi on tigi tun, o sikkitike, yo waɗ nden ɗon darnde, o hendaaki nde, o addu e darnde wonde goo, fii yo yaltude e julde nden e hoore pellet. Naam. Naam, jazakumullahu khair. Haray julde koyin ko wonɓe ndaarugol ka YouTube, ɓe inni hiɓe Europe. Haray ton hiɓe jogii application Pro Muslim, ko si ɓen ɗon noddini si ɓe taƴa. Kono ɓe wattani yiila ko 21 heures fewndo ɗo application ji ɗi woni e noddingol ton, kono ɓe ndaara yaasi on ɓe tawa hi no henti dey, haray ko no ɓe gerdata fii yo ɓe hawrondir e ko ɗaɓɓaa kon. Ka futuro on? Naam, ka futuro. Kono fayda jooni ko piiji ɗin ko mahaa ko hoore technologie on, e hoore imma ko alhisabul falaki, janngugol falakuuji ɗin, maani naange ngen e lewru ndun e koode ɗen no woni e yaade no jemma e ñalorma on. Wonɓe e calculde ɗum waɗa calendrier ji ɗin, ɓe maha e ɗum ɗon ka calendrier ji, ɓe winda wonde awa futuro on ko leere tel, minitaaji tel heewata. E fana on ko noon alansara on futuro on geeƴum subaka on. Ko fewndo ɗo taƴetee, ko fewndo ɗo accetee sullegol. No jeyaa e ɗin application ji o Muslim Pro. No toon ɓe waɗi goɗɗo go Salatuk, no waɗi goɗɗo go Salati, no waɗi go Awgatul Muslimin, no waɗi jooni application ji buy. Fayda ko ɗum wona e ndaareede. Nde wonno e ca'e njane ɗen, haray étage ji ɗin, wonde fayda wirna e naange ngen, a waawata anndude naange nge muti maa nge mutaali. Ala kulli henta gonngol tindina wonde haray naange mutaali. Naange mutay, kono hara no henti. Naange mutugol ngol ko mbuuɗu magge on tigi, kange on tigi, si nge wirnike taw a reenaange fes, ta andi batte magge on taw, jalɓeeni magge on neeɓa heddaade ɗon taw. Haray si nge tawi tun mbuuɗu magge on muti, haray futuro heewi. Ella alaa haray ɓe waawi taƴude ɗon, wonaa yonti haɓɓito ko tuma niɓɓiti pitti. An sallallahu alaihi wasallam, o maaki, mofte makko ɗen seedata, hiɓe e jam, hiɓe e moƴƴere, fannin hiɓe yawnude huntaari ndin, hiɓe nenude sullaari ndin. Yo Allahu jaɓan en korka men kan. Amin. Aray Sori Jan Diallo kañum kan no landi si tawi on tigi no wawi ittude zakka jonna bandirawo mum debbo ma ɗum gorko. Naam, on tigi no wawi jonnude bandirawo muɗum gorko ma debbo, tentini so tawi harana kanko fawtimo dépense o. Ko on ɗum woni ne, homɓe woni aɗen jonnata zakka muɗum? Ko ɓe o iwi e mum ɓen, e iwɓe e makko ɓen, e ɓeyngu makko. Yani yuma makko e ben makko, pati makko, soro makko, ɓe ɗo jonnatake. Iwɓe e makko ɓen kadi, ɓiɓɓe makko ɓen e taniraɓe e tantiraɓe, ɓen ɗon kadi jonnatake. Ɓeyngu makko o jonnata ɗum. Luttuɓe ɓen ɗo fof, siɓɓe, ɓattiɓe, bappiraɓe, kawraɓe, yayiraɓe, nen to soko nene mawɗo, ɓe bandiraɓe on tigi, nene goto, baba gotoɓe, ɓiɓɓe mum, ɓeɗo fof no wawi jonnede zakka o. Wa billahi tawfiq. Naam, jazakumullah khair. Allo, naam. Allo? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ay, koɓe laaɓe, ko podra. Naam, ko honno makete ɗon? Ko Ceerno Mamadou Aliou. Naam, ko toli mo? Ah, ay, ko landa wi mari ko mi lando ɗon. Naam, lande. Ah, ala nangal ko honɗum woni ñawoore, tawi woni fure no juulede. Ara fure no waɗa ka yeeso qibla. Naam. Ɓe caa ko waktu na juulede, waɗa fure ka yeeso qibla, on tuma juule ɗon. Ala nangal ko ɗum ɗon. Ɗimma ko non ñawoore, sembuɗo waare, e yuɓɓide coñci. Naam, wamike, on jarama, on weltanama, ɓe Popo Dara. Wonugol fure on no wallina yeeso qibla on, waktu on no juulede, ella feeñuɗo, ko mi andi kon ala, e muɗum. Madama fiɓaka ɗon wonde haray ko on fure addira ɗon ko fi mawningol mo, fi yo julde nden yo heɓu baraji buy. Ko addira ko yo walline ha gayne juulede, on tuma ari fure on juule. Laaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maaki hadis selluɗo, "La tusallu ala al-quburi wala ilayha." Wota on juulo e hoore kaburuji ɗin, wota on fewtu kaburuji ɗin kadi juulo. Ko feeñi kon wonde haray, o fure ɗo, addaɗo ɗo, ɗum ɗo won naata nder ton. Ko waɗi ka kaburuji ɗa ko heewi kon surreteɓe yeeso juulirɗe ɗen, wona neɗɗo wo neɗɗo. Haray ko hooloraɓe, ko teddinaɓe, ko mawninaɓe. Ɗum waɗay sabu mawningol ɓe ngol, no hulata ɗum shirku naato e muɗum, ko ɗum haray woni ko haɗa. Kono si tawi rentama, fure on hara waɗiraka yeeso yimɓe ɓen ka juulugol, fure on accire sengo taw. Ma telen ley harnaka qibla, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Ka yaltugol e sikki sakka on few, haray ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Amma si ɓe waɗiri yeeso, bonnata julde nde. Landal makko ɗimmal ngal wonde, fembugol waare e juutingol coñci ɗin. Fembugol waare nden koko harmi. Dagaaki dey. Wona fi kaari waɗi ma kaari waɗi, ma kaari en no wadde, na ɗum daginta dey. Diina men kan na e golle yimɓe ɓen tun ƴettete. Ko e daliji ɗin. Nelaɗo men sallallahu alaihi wa sallam maaki hadisaji ɗuɗuɗi, selluɗi ken, goɗɗi ko muttafaq ala sihhatihi, goɗɗi go ko Sahih Bukhari, goɗɗi ko Sahih Muslim. Maaki, "Qassu shawariba wa afu luha." Meke sunsungoji ɗin hebbino mba'e ɗen. Wa afu, o wi terte, yaafe mba'e ɗen. Nokku o wi waffiru. Nokku o wi arhu, cippine, ɗuɗɗine, accite, yaafe, muññe mba'e ɗen. Ɗum ɗo holli wonde si on tigi fembi hara lundike Nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam, maaki ya accutu, an a fembi, hara lundike mo lundagol Nelaɗo no harmi, ɗum ɗon dagaaki. Jippingol coñci ɗin, ɗum kadi dagaaki ka coñcol gorko cippo hewta hay mema horɓunde nde. Haana memude horɓunde. No haani arde, si ari ha ɓattike kono memaali, haray ella ala. Kambaji mawɗi no ari e muɗum wonande daasoɓe coñci ɓen, hay sina sabu mawninkinnaare. Si ko mawninkinnaare nden haray kamba on no ɓeydoyi, kono hay si ko ɗa no harmi. Kono yimɓe ɓen, buy haray ɓe anda. Buy no fembude ba e ko ɓe woni fembirde ɓe anda. Ɓe fini ɓe tawi mawɓe no femba, Woɓɓe mawɓe goo ko si fokkiti ka juma ɓe, "Addu mi femba waare nde ɗo, miɗo yaade ka juma." Ɓe annda, wowtaaka. Wonaa culture yimɓe ɓe, yimɓe jannginaaka ɗum, ɓe anndaaka ɗum ɗon haray. Ko ɗum ɓe buy woni e fembirde. Ko noon kadi accutugol conci ɗin, ko heewi kon, ko yimɓe accata conci ɗin ɗi cippoo ley, yimɓe yeetaaka ɗum dagaaki. Ko neeɓaali fayda ko fuɗɗa anndeede jaka concol gorko wonaa yo feƴƴutu horɓunde nden, bal naa yo hewtu horɓunde nden. Anndooɓe ɗum salooɓe ko seeɗaaɓe buy, watti ine anndi jaka ɗum na ustaasiyaagal tun, jaka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, kanko conci makko ɗin no raɓɓuɗuno. Wallahi, Nelaaɗo conci mun ɗin hewtaano horɓunde nden. Wallahi, Nelaaɗo wattaaki concol muuɗum ngol meemi horɓunde nden. Wonaa tuuba, wonaa dolokke. Ko kanko non woni almaami men on, kanko woni ardiiɗo men on. Haray yo Allah arsuku en waawugol ñembingol mo, ñentina mo, waɗa ko o haani, ko yamiri en waɗu kon, acca ko haɗi en kon. Wa billahi tawfiq. Naam, haray lanndal sakkitoral no ɗo, zakka on hikka ko e jelu? Zakka on hikka ko telen 30 millions. Mo heɓi 30 millions, haray o ittu zakka. Naam, jazakumullahu khairan, min tan kema. Aray on jaaraama, o weltanaama on fof, musidɓe heɗiiɓe men ka Radio Bonheur. E wonɓe ndaarugol ka www.bonheurfmguinee.com. Haray lande ɗen fof ɗe heɓata jaabagol e o wagutu ɗo. Haray men tori on, onon ɓe lande mum ɓen ɓe jaabaaka ɓe, haray men dorki on yaafagol. Men weltanike on, men jarni on. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.